dari me fango mayo nan me dande nayima ko radio télévision fulbe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh in jetti Allah kadi ne gartuden jokkondirde e leñol fulbe ngam haalde mabbe ko nafata hono kewi ni babmal wi nyaldi Allah kewi kono potati eden gandi bandirabe sehilabe leñol fulbe foko yontabe kono nyalamo fo e jontado mudum hande odo saha hande odo kikide wonande wonbe ganda harma ton to Amerique be ngon koy nyalawma walla wonbe ton to Alaska aben ton e nyalawma ganda harma tigirigi hedde 13h walla 14h wonbe Europe nane jamma tigirigi njabi don do hande ko honorable Samba Ndiaye sen bi honorable Samba Ndiaye ko ganda horema ko sénateur wonno kono sénateur so tawi woni dum walla woni député en wayno fonction no ay iwdema kono inne de iwata an kadi ko honorable tan biyenda kanko Samba Ndiaye on kedima tigirigi publicité o Samba Ndiaye wonɗo rewidu heewi men gartu hen inchallah kono wonko en kalani Samba Ndiaye jibina ko Mali Samba Ndiaye tanum yadno ko Cheikh Oumar Samba Ndiaye jam hirema a hira jam Seydi Ndiaye min jetti Allah tigirigi e joddade ma tigirigi gam wawde yewtude ma ko nafara leydi ndi mawɗo Samba Ndiaye yimɓe fof ne gandi ka neɗɗo discret woni cuuɗiɗo kono noon gandal gongal ma ngal walla mbawko gon kay maka way tan kono mbarodi lelidi taw hewani ungali sabu hewɓe nani publicité o woni koye wiidem oɗo holto wonno mbimi ɗo tiga wonno mawɗo Samba Ndiaye haade men nadde tigui rigui bundi yewtere nde ko kalmi ko mbeɗa sikki an tane wonduno koye Cheikh Oumar walla ni an ka tanum Cheikh Oumar ɗo mbeɗa yino laɓɓirna ɗum yimɓe tigui rigui assalamu ceerno Oumar Seydi Ndiaye ko ardigo fof en jetti Allah e juuɗe Nabil Moustapha sallallahu taala wa sallam mbiɗa salmina noon auditeur uji e spectateur radio fulɓe international mbiɗa e nder ɗum ɗon mi salmina le PDG vraiment Ali Malal Diallo et le directeur Abdoulaye Ali Diallo et l'ensemble personnel liggotoɓe ɗo e radio ɓe e télévision ɓe mbiɗa salminaɓe kaddi salminade mbiɗa ñagonoɓe Allah moƴƴere mi jogade kadi weltare mawde arde notade e oɗo invitation c'est vraiment ko tubakol mbiɗa ko c'est avec un énorme plaisir pour ne pas dire un réel plaisir armi notade notago maɗa par ce que en cas miraɗo moƴƴo ka neɗɗo moƴƴo sa kala mbawɗa noddudemi inchallah mami ara mi notama joni noon première question mo namɗa o ko so tawi garta question o seeɗa so tawi ganduɗa hoorema mbeɗa andi kam ka tanum Cheikh Oumar mbiɗa dino laɓɓina noon holno ɗum woniri a jarama Seydi Ndiaye Cheikh Oumar Foutiyou ko dadam Aïssa Elimane Siré Samba Demba Al Moutar ko tanum Aïssa Elimane Siré Samba Demba Al Moutar min nenam ko caamu halwar ko futanko fof ne gandi Aïssa Elimane ko caamu mamou nenam jannoɗo Cheikh Oumar o wiyete ko Hamad Alsan Ahmad kanko ko kawmum Cheikh Oumar eyyi kanko jibini Hamad jibin Mamadou Hamad jibin Alsan jibin Mamadou Alsan jibin nenam eyyi ɗum ko on banggue to banggue camɓe to ko toon jokkirimi e Cheikh Oumar Foutiyou kono kadi to yummude babam kadi ko tanum ko adade ko Adama Aïssa Hawa Aïssa jibin Kadija Hawa jibin Mamadou Kadija jibin mana yummude babam ɗo on banggue encore bon donc ko ɗum kam woni liaison direct to banggue jiidigal so tawi en ƴeewi tumande banggue jiidigal eyyi ko ɗum noon tagui minen foof e galle amen foof minen foof min jimna ko ñootolami julɓe eyyi ɗum waɗi mbimi ka neɗɗo cuuɗiɗo par ce que ɗum ɗo min e hooram mi andara ka tan ɗum Cheikh Oumar jeeyanma tan kada yaaha nde tawno an adduno aɗa hoybide ɗum ha ɓurti kono kam banggueji foof an ka ƴiiyam Cheikh Oumar alhamdulillah jetti Allah mawɗo Samba Ndiaye koko mbimi ko a wonino sénateur e temps Abdoulaye Wade a liggodima e ganduɗa hoorema président Macky Sall nde woni tigui rigui premier ministre a woni conseiller makko technique kala ko fati e affaire télécommunication e CIC holko paminita yimɓe ko firti télécommunication bon télécommunication inde télé tan kalɗo nanɗa télédivision télésurveillance télécommunication ko haaldude neɗɗo to woɗɗi télé firi tan koko woɗɗi eyyi ɓe jiiya hunde ko woɗɗi
ma nana hunde ko woɗɗi ɗum woni télécommunication c' est à dire ko haaldude yimɓe to woɗɗi an aɗa woni hedde Japon a on Amérique oɗon kalda eyyi ɗum woni télécommunication par ce que y a la communication ɗum ko haala kono télécommunication ko konngol sawtol ngol ganduɗa ummortoma koto woɗɗi oɗon kalda oɗon nande ɗum woni télécommunication d'une manière générale. Ok, honorable hande oɗo saaha nden télécommunication wonanno koye fil hakkude fil e fil ara yimɓe joji hande téléphone am o nani ala fof ɗo jokkodiri ene haalde e ganduɗa yimɓe to woɗɗuɓe beele ɗum ɗo onon ne jangguinton nde saabu kadi ka professeur de télécommunication on woni école internationale de télécommunication toon to Rufisque beele ɗum ɗo ko kaɓirɗe kese walla guila nden on ɗiɗo kaɓirɗe oɗon gandnoma garoy janggo e jaam. A jarama ceerno Mar ay télécommunication aɗa andi sawtowol il faut wodde ɗo rewi comme no mbiɗani joni aɗa jogui portable maɗa ala fof ɗo jiiɗa ɗo rewi ɗo jokki ha mbawa nandir emo kalta o ko ɗum noon waɗi télécommunication surtout kadi banggue mo ɓuurmi yaadude transmission par ce que transmission kañum woni rôle mum e ko wadde transmission c'est à dire ko nawde sawtowol nawde image ko so tawi ko télévision ma nawde des données numérique kala kone nawe tan hakkude leydi e leydi no hakkude wuuro e wuuro ɗum woni transmission joni noon transmission waɗi ko support aji ko mbiyata ko ligne woni support physique kala ko woni câble ina asa ina nanna nder leydi ma ina woni câble ina nan woni ɓoggol ina nanna e nder maayo gueƴi comme joni hakkude men e Brésil hakkude men e Amérique hakkude men e Côte d'Ivoire Afrique du Sud hakkude men e Portugal ko câble nanna e nder ndiyam gueƴi ha yettoyi toon ɗum woni support aji physique bon leydi Sénégal kadi hande eɗen jogui fibre optique ina waɗi le tour du Sénégal ina ummori région de Dakar Thiès Saint-Louis ha Tamba ha filti ha arti ɗon noon bon e waɗi kadi noon les communications ɗi ganduɗa ɗum ko wiyete communication par satellite ɗum ɗon noon ko sawtol ɗum rewata ko hendu ɗum ɗum rewata ko jolfumbeɗo jaw ɗum ɗo rewata tan koye weeyo voilà e weeyo ɗum ɗon woni on woni systéme de transmission mo ganduɗa oɗon kam ko par weeyo tan donc noon ina waɗi radio ji ina waɗi télévision ngaji ina waɗi téléphone ina waɗi foof hen gueɗel fof noon ina jogui kono fota nawde ɗum hakkude leydi e leydi tawa rewi mana koye jaw o voilà donc ɗiɗo support aji tati goodi mo jamɗi o mo dewɗo e leydi ma dewɗo e ndiyam ma mo ganduɗa oɗo ko support atmosphérique wiyete rewi tan koye jaw eyyi donc ɗiɗo support aji kañum nawata mana kala ko woni sawtowol kala ko woni tan aɗa totta ya naw eyyi kadi saɗa nawa ɗum hay hunde fotani hen mana wahlade so sa nani dande Oumar Ndiaye saɗa anno dande mum fota wahlade fota wonde nana Oumar ne haala nana haala debbo sawtowol debbo ma goɗɗum donc foof no guittirɗa ɗum no keɓirɗa ɗum ko noon poɗɗa ɗum yettinirde ɗum ɗo joni holno ɗum par ce que ɗum ne hawni min komi jangguɗo kono min kam mi wawa famde ɗum mi haalani kam mo jangga ƴetan neɗɗo haala ɗo dane makko textile so tawi heeɗima an sa heeɗima joni ɓiye gonɗo Amérique o so hani aɗa andi ko ɓiye haalata ɗo walla kanko e hoore makko ala fof ɗo jokki jiiya o nodduma appel vidéo aɗa yiya tigui rigui amo haala aɗa yiya ɗo jooɗi ɗo walla mo jangga waɗa fof ɗum ko hunde hawni bon sawtowol a fewnan ɗum d' abord ina waɗi d' abord ɗo natata ɗo ɓeyte ko micro ay joni ana jogui micro maɗa micro ko ɗon sawtol ngol natata so ngol naate e nder micro o noon yalta rewa noon hangadin e ligne so tawi ko support physique rewa e ligne tawi ko ɓoggol comme joni an aɗa galle ma a jogui téléphone ma parlons d' abord des 3 cas an téléphone ligne d' abord woni téléphone ngaji fixe ɗi mbiyeten fixe ɗi gonɗi galle ɗi aɗan téléphone o combine o ina waɗi micro less nde dowga waɗi écouteur eyyi joni noon an micro maɗa o to nder to ina waɗi ko wiyete ko wayi kono charbon ni mais ɗum joni natti on technologie natti joni ko wayi ko membrane fine c' est à dire wayi tan no ƴulmere ni ina fawi e dow mana brem lefel cewguel sa aɗa haala brem lefel nguel ko kanguel moƴƴata ƴulɓol kon en fonction no kaldata ni voilà no fofago joni noon no ñoƴƴita ɗum ni ko courant nde rewa hen courant o ngabban dow ma o jippo eyyi o yaha noon mana e circuit foof ko heddi ko o yaha to mana ha yetto mana émetteur o mo ganduɗa on jaggat ɗum noon nanne filo noon hankkadin yaaha sen ɓammi joni le cas de hakkude ɗo joni e Thiès nde ina wanno câble ko nder leydi ren kilométre uji jeenayyi foof amplificateur ina ɗon hokka signal o doole kadi ɓennina ɗum ha yetti o Thiès so yettima Thiès noon enen ga e départ
min mbiyata ɗum ko modulateur c' est à dire ɓamman sawtol maɗa ngol waɗa ɗum modulé waktu ɗum nawa ɗum par ce que signal yahata koye fréquence mo ganduɗa ɓurɗo towde e an ko kalta ko eyyi joni noon so yettima Thiesne waɗe noon hankkadi démodulé c' est à dire a waɗiri ga ɗum modulé ruttineɗo wonno ɗo yalta fewa mana ɗo yahat to eyyi donc to central Thiès to moni foof ne jogui mémoire mum kala abonné joguiɗo fixe mémoire makko nanta central to so sawtol gari koto mémoire makko to ko toon fewi eyyi bon ɗum koto banggal mana téléphone fixe so tawi noon ko sawtol ko wayno portable portable aussi ine waɗi micro ine waɗi écouteur micro saɗa haal jimmata koye micro saɗa heeɗo ko écouteur keɓata ko exactement ko gotum seeɗa ɗum tan ko ɓoggol ko nawa ɗum voilà ko ɗum koye woyo yahat ɗum koye ɓoggol ɗe jamɗi rewata ɗum woni différence o mais kono fof kaɓirɗe fof gotum no waɗirte kadi so yettima e nder portable o ma so yalte portable o ɗo fota naɗe ɗo foof kane auto systéme so pratiquement ko gotum eyyi honorable ne wiye hannde ganduɗa hoorema yimɓe hewɓe goni koye gona koye écoute neɗɗo haala hunde sikka hay goto heeɗaki taw Samba Ndiaye ene mbiɗa ene gandi ko haala ko ene kuccita so welama joni joni ene gandi ni ɗo woni tawi koye nder suudu makko walla goɗɗum ɗum noon kadi ko gonga so tawi wona secret est ce que ɗo wawi wadde ɗum expliqué tigui rigui eyyi bon aɗa andi écoute ne heewi façon ngaji so tawi joni kono mbimami so tawi ko téléphone fixe ene waɗe écouté ayɗo mi wima abonné foof saɗa joguiɗo téléphone foof ene jogui mana mémoire mum nanto central téléphonique to taw ko goto tan kanko tan jeeyi ɗum e kanko tan jeeyi ɗum nden centre de transmission wonno ko ɓoggi somin jiiɗi heɗade neɗɗo amin gandi ngolɗo ɓoggol ko direction feewu Kaolack ma o ko Thiès ma o ko Saint-Louis ma o ko Tamba aɗa yiiɗi heɗade haala neɗɗo ko ɗo ɓoggol ngol ɗo rewat en yaha ɗo ko toon mana guiroytamo eyyi keɗɗamo so wona ɗum ɗo to mana to mémoire to machine ngaji commutateur to woni to toon kadi aɗa wawi yaade mana keɗɗoɗamo ɗon ɗum ɗon ko téléphone ngaji fixe eyyi so tawi noon arte ɗiɗo ko fréquence c' est à dire portable fof mo jiiɗa to nder to a yiyata antenne o mais ina waɗi antenne par ce que sawtol o ha yaade taw rewani antenne ko ɗum tagui hay ɗo dow towa mon ɗo oɗon jogui ɗo antenne aji mbayno leydi toon kadi ko domaine mo ganduɗa ina waɗi antenne aji des parabole ɓay kono Corée ni ina waɗi antenne aji horizontal antenne aji vertical kadi hen antenne foof ina jogui domaine mo foti mana liggade ina jogui fréquence jaaduɗo e muɗum ina jogui kadi antenne mo ganduɗa ko ligne horizontal alors bou o nan ga o bou nan ga joni noon ko wiyete lambda ko ko ɗum min calculete oɗo antenne ko oɗo fréquence liggoto oɗo antenne toɓi ko mum ko ni ko oɗo fréquence liggoto ko ɗo waɗi minen somin darima e yesso bâtiment joni min ji antenne amin mbay andu à peu près oɗo façon antenne hol fréquence mo fota liggodirde eyyi ɗo kam mbeɗa andi kam président Ali Malal Diallo heɗma ɗum kam sen gasni émission mbeɗa andi kam on ɗoddo omo jokkodiren par ce que mbeɗa andi ɗum ɗo omo sohli ɗum tigui rigui humpiri oɗon hande oɗo saaha honorable Samba Ndiaye sécurité mbeɗa sikki leydi ene jooɗi koye dow communication surtout mbeɗa sikki ɗum kadi holno wonnirta eyyi aɗa andi information tubakoɓe mbi celui qui détient l' information détient le pouvoir kala ɓurɗo jogade habaru on ɓurma vraiment so tawi koto banggue laamu on ko lamɗo ina andi par ce que sa yi mana sawtol sécurité e humpito sécurité wawa yaade wala kisal wawa yaade caggal télécommunication ko ɗum tagno en 1987 nde gonno professeur à l'école multinationale ɓe guitti kam ɗo ɓe gaddi kam présidence pour mi gère le réseau de sécurité de la présidence de la république eyyi kadi Allah hokki am kadi nden tawmi ɗon ko le ministre d' état Jean Collin yo Allah ɓuuɓanmo ko neɗɗo kumpitiɗo affaire sécurité par ce que o woni no ministre de l' intérieur donc omo andi omo sohlino neɗɗo mo ganduɗa ina renanamo sécurité présidence et sécurité leydi ndi nden haɗam arde présidence en 1987 président Abdou Diouf so yalti palais omo yalta Dakar omo feewi soit Saint-Louis ma Thiès ma Kaolack ma Diourbel hen nokku foof so ari ha Thiaroye tan o wonta nane cortège makko andetake to woni so wona o yaaha o arta ha Thiaroye
holko waddi o mbaɗata brouillé walla hono mbaɗata ala ɗum systéme o alano alano eyi alano hanno tan c' est à dire périmètre o hanno tan ko caɗo ok mi faami mi faami donc il fallait quand même kala ɗo président wawi wonde leydi ndi ma caggal leydi ande holto woni eyyi ko ɗum taminoɓe gaddi kam présidence bon no jettima noon ministre d' état Jean Collin haalani kam hokki kam feuille de route o wi omo yiiɗi kala gonɗo autorité e leydi ndi dans le domaine de la sécurité woni ministère des forces armées ministère de l' intérieur e yimɓe muɗum les colonels armé wonɓe police wonɓe douane c' est pourquoi leydi men joyi ko réseau joyi sécurité ene waɗi réseau de présidence de la république et des affaires étrangères réseau ministère de l' intérieur réseau ministère des forces armées réseau de ministère des finances la douane la douane ene jogui information e kewɗi e lijjit e hakkude mum e hakkude ɓe liggoto donc ɗiɗo réseau joyi kane e ministère enen hannde mbiye tan ko ministère du développement durable c' est à dire environnement eyyi kamɓen eɓe jogui réseau mabɓe les eaux et forêt par ce que kamɓene koɓe solteɓe eɓe jogui sécurité donc ɗiɗo réseau joyi ko ɗiɗo ndendi noon min liggi ko ganduɗa minen fof amin jogui interconnexion hakkude amen oɗon jogui jokkodiral amin jogui jokkodiral hakkude amen kono minen wonɓe présidence ɓe amin mbawi heɗade kamɓe koɓe kalata ma koɓe jahata mais kamɓe mbawi heɗade min par ce que minen gondi ɗo eyyi donc réseau fof ene jogui président ɗo liggoto ene jogui ɗo foti hadde wadde onon mbaɗa ɗum contrôlé eyyi min mbaɗa ɗum contrôlé e vérifié à tout moment ko ɗum noon tagui gonno e golle vraiment ko ɗum tagui saɗa yiya hen sahaji sa ari joni président de la république sa hoynima dow ma to building to aɗa yiya toon antenne aji kewɗi ɗin antenne aji fof ko ɗum woni golle mum sa yeehi kadi ministère des affaires étrangères antenne aji nan ɗon e dow hôtel Croix du Sud o ɗin antenne aji liggodirta ko avec toutes les ambassades du Sénégal gonɗi caggal leydi ma les consulats gonɗi caggal leydi eyyi bon donc ce qui fait que vraiment nde min lelli réseau min jeeyi mi coɗoyi kaɓirɗe muɗum min gaddi min mbaɗi installé par ce que kadi Allah ne newnani en e nder ko janggueten ene famɗi pewno matériel télécommunication surtout to banggue sécurité ko wayno leyɗele ɓurɗe hen forde ko Suisse Angleterre e États-Unis e Allemagne ɗeɗon leyɗele foof usine aji pewnoɗe ɗin sécurité ɗe e matériel sécurité en jeehi toon donc ɗum tagui mawɗo leydi o cortège makko gendarme en nan toon protection rapproché makko nan toon goto men fof ne jogui kaɓirɗe ene kala ko haala eɓe nandira so yalti joni min auto cortège mo joguinomo woni auto juuɗo baɗɗo antenne juuɗo o voilà c'est ça oɗon auto o woni autom cortège oɗon auto kala ɗo mawɗo woni radio baɗo radio nanti nder to o wiya min jettima amin ɗo e saabu mana min jettima ɗo seulement haalata a wiyata ko Rufisque a wiyata ko Thiès amin jogani ɗum inde amen tan ko minen gandi ɗen inde eyyi joni noon o yaademo e artudemo foof an président kala ɗo wawi wonde ma kadi ko so tawi ko caggal leydi woni ko wayno Europe e goɗɗum kala ɗo wawi wonde amin gandi ɗo woni eyyi surtout ministre d' état Jean Collin kanko wiyatno kanko ɗo wawi wonde fof hayso won nder douche o woni omo yiiɗi andude holto président woni eyyi gurdammakko fof ko président tan fof yo denka président rek ko ɗum tagui mi anda saɗa siftoro en 1993 élection 93 nden Casamance ne wuuli mais ndeɓe won golle ɗeɓe namno kam yomi wat toon seydi Ndiaye eɗen jetta Allah e nelaɗo mum stade Aly Sitoé Diatta nde min goni ɗo min gonde président Diouf kamɓe wonɓe ga Dakar hayso neɗɗo foofi e stade o amin nana ma kamɓe wonɓe Dakar ɓe eɓe nana donc kala ɗo sécurité woni e leydi ndi noppi min ine makko wadde wiyoɓe Sénégal leydi ndi ala sécurité mataw ɓe ganda mataw mbaynaki Samba Ndiaye eɗen jetta Allah e nelaɗo mum par ce que saji men sécurité ko yimɓe halfinaɓe won gueɗe ɓe ko yimɓe jangguɓe ko policier o gendarme o militaire o kamɓe pop koɓe spécialiste et vraiment dans le domaine de la sécurité te kadi koɓe suuɗiɓe ko yimɓe comme no mbiɗani minen nous sommes des hommes de l'ombre yimɓe hewɓe d' ailleurs minen goto amen bo ɗum ko deuxième phase o goto amen fota yaade ni waɗa politique min ko ma gaynumi ko ma kemi yamiro Ablaye Wade ko kañum nanni kam e politique kono alano droit nadde politique par ce que minen ko min yimɓe suuɗiɓe kadi hay somin jaade président somi gari meeting ma min gare rendo min peññirta ko
amin data noon e nder yimɓe amin ƴeewa ko yimɓe kalata e ko yimɓe mbatta eyyi fof koye noppi amen woni kadi min amin mbaya haalde ko amen tawa hay goto sikkani wonko min kalata kono ganoje ni eyyi amin jogui voilà amin jogui langage amen ko langage spécial on langage tant que a jangganaka ɗum a wawata andude ko haalta woni langage o woni bindol aussi amin mbay ɗo bindandema ɗo joni ko heewi mi tottima jangga kono a famata ni ko winda hen ko holko ɗum woni eyyi gati enen eɗen gandi alphabet meɗen ko A ha Z kono amin mbawi somin joola min ɓama Z min mbatta ɗum I somin joola min ɓama langage conventionnel voilà hakkude amen ko minen gandi so kayit o ari tan ko ɗum winda amin jogui mana kala programme amen amin jogui grille amen ɗum wiyete ko grille ko ɗum tagui wonɓe dans les ambassades là ɓen mbiyata ko les chiffreurs eɓe dans les ambassades eɓe ministère de l'intérieur eɓe ministère des affaires étrangères eɓe dans les gouvernances eɓe dans les préfectures kala lettre garɗo ko dégage mbaɗaɗo codé ko kamɓe pirtata ɓe guitta ɓe totta ɗum l'autorité ɓe totta ɗum préfet ma ɓe totta ɗum gouverneur eyyi gay koye gouverneur so jimi hen wawata janggude koma firine taw nde tottite mais wadde honorable Samba Ndiaye baɗo no mani walla waɓe no monni ngal ɗo gandal joguiɓe raison d' état baɗi ni est ce que ne poti ƴettude retraite eyyi ɗum ko Afrique so tawi ko leyɗel tubakoɓe minen min mbaɗa aligné comme les officiers supérieurs de l' armée normalement aɗa andi officier supérieur de l' armée ɓawnuma colonel tan ha général ɓen ɓe jata retraite ko militaire de réserve à tout moment jomumen mbawi sohlede minen ne normalement goto amen fota yaade retraite oɓe hayso ɓami âge retraite kala nde laamu sohli ɗum ina foti wawde noddi ɗum e humpito won gueɗe ma namno ɗum won gueɗe ma halfino ɗum won gueɗe eyyi kono à tout moment amin jetti Allah wonko min gandi e leydi ndi wonko min gandi gueɗe ganduɗa kadi komin waɗɓe prêté serment c' est à dire komin yaaɓe tribunal min gondi min mi wondi laabi tati joni e nder fonctionnement joni eyyi par ce que déjà sa janggi télécommunication haydema heɓɓe diplôme o a yahan tribunal d' abord gonda eyyi sa fettama kadi e service aji sécurité a yahan kadi tribunal gonda wonore nde ko holɗum firti ko mi haalta jango jam ko ganduɗa voilà min mbiya je le jure e waɗi tan texte ɗum président tribunal lirat ha gasa gummina jumo ma mbiya je le jure mbiya mi wondi mi jaaɓi mi woni mi haltata par ce que sa halti série ne waɗi a sogoy ko trahison ko trahison ko ɗum tagui noon waɓen amen so tawi ko nder leyɗele tubakoɓe yimɓe jaggan ɗum mbaɗa ɗum kidnappé jagga ɗum mana guitte mum won information ngaji bon ko ɗum waɗi toujours min poti wonde ko yimɓe suuɗiɓe dal hayso wona yimɓe suuɗiɓe onon hande oɗo saaha Samba Ndiaye forani hoto tan e galle muɗum tan e nder quartier kañum goto noon ne foti renede ne foti jagguede ganduɗa ma rene par ce que oɗo ko ngaalu woni ɗo hani woppede par ce que honno mbiɗa ni jomum so neɗɗo dani ɗum jaggui jomum nawi ɗum tampini ɗum pour haala won secret ji ha jomum ƴeewi fittanu wawi fayde wo haala ɗum addata ko probléme leydi wadde firti ko gandanma eyyi aɗa andi mbiɗa heewi wiide en Afrique on n'a pas la culture de la sécurité Afrique leyɗele ɓaleɓe ɓe ganda ɓe ngala pinal kisal sécurité par ce que neɗɗo ɗo woyi wayno foof so fini ɗo wawi yaade foof haqqille makko foti dogde koye kisal makko eyyi hey tan aɗa wuuri aɗa selli aɗa jooɗi ma aɗa yaaha poɗɗa miijade ko kisal maɗa holto pawata koyngal holto pawata koyngal maɗa bon ko ɗum on tagui min de gonmi président de la république effectivement Jean Collin añi ɗum ha biron wonno ko maison militaire o jaɓani min mi yaha nder président faale kuccodiri min faale kuccodiri kadi wonno liggottomi tan ko les généraux ɓen woni leggondir ɗon ou bien les colonels eyyi c' est à dire le général chef d' état major général de l' armée ma le général chef d' état major particulier du président de la république e yimɓe makko ou bien l' inspecteur général des forces armées ɓeɗo tato ɓuri waw liggodo sinon le directeur général de la sûreté ou bien le haut commandant de la gendarmerie c' est à dire kala hohoɓe sécurité leydi ko ɓen min liggoto eyyi ko ɗum ɗon tawi ko mbiɗa ko goto amen normalement foti ko renede par ce que ene mofti sirluji ɗi ganduɗa wonɗo wonki mum wulde hawnaki haalta ma deeƴa kono kadi sa haalti tan koko mbimami heedi a waɗi prêté serment lawol yannane dow maɗa trahison eyyi Samba Ndiaye hande oɗo saaha so tawi on goppama on ƴetti retraite walla on paati galleji moɗon est ce que ne waɗi saaha onon ko tinoton ene faye leydi ndi walla ne faye laamu ngu wonko ejoton e gandal moɗon so tawi ɗum waɗi holno noddirton mawɓe tawde ɓe on ɓattaki ɓe
e poɗani mon holno karirantoɓe ɗum walla on deƴƴat tan eyyi c' est à dire a jarama on question ne waɗi importance c' est à dire que minen goto amen e nder fonction ɗo rewno amin wonɓe caggal leydi par ce que enen aɗa andi ko tubakoɓe ɓuuri hewde ko ndenkaji munen kañumen ɓuuri jogade kaɓirɗe cakkitte pour ndenka aduna o foof woni à travers les américains bon les occidentaux d'une manière générale kamɓe noon woni mabɓe min comme si je prends mon cas ha hande eɓe jokkodiram saaha eɓe jokkodiram saaha wonko tinnanmi ko heewi e ko tinnanmi ko heewi taw koye mabɓe ummori comme no mbiɗani noon souvent sa yaani autorité mo poɗɗa yewtude ɗum mbawa a deƴƴanta mais hen saji noon Allah e kiram min Allah e kiram hen saji kamɓe mawɓe wonɓe ɗo ɓe hen saji miɗo yiiɗa jokkotodirde mabɓe pour haalandeɓe mana won gueɗe wonko tinnaɓe mi rentinaɓe won gueɗe par ce que wonko tinammi taw kamɓe mana ɓe tinani ɗum de tout le temps d' ailleurs est ce que hen saji a dañata blocage no fewi mbiɗa jogode ina waɗi leydi mi yiiɗa haalde ɗo won kawuji par ce que c' est le secret d' état mi yiiɗan information yetto mawɗo leydi o mi ƴeewa rewde takkiɓe on banggue mi ronka bon kadi woni gueɗe windotako par ce que bindol ina wawi yaade nokku no wawi siide wawi siide ɗum ko huno koye noftu tan aɗa par ce que minen amin jogui sirlu amin mbawi ɗo joni wadde batu gonen ɗo joyma jeegom eɗen mbaɗa batu sécurité hay goto men haalta a ŋabta hunoko ma kaala te min mbaɗa batu ngo ha gasta hay goto amen haalani allahu akbar taw ko geste uji tan ko mimaji tan non wona geste waɗi ko technique mum tan bon ɗum kam mi wawi ɗum haalde ala probléme c' est à dire que so tawi joni amin jogui réunion mo ganduɗa ko haute sécurité hay goto fota haalde par ce que tubakoɓe mbi les murs ont des oreilles wallahi goga eyyi ɓe mbi ɓalɗe ɗen mbaɗi jogui noppi eyyi so tawi aɗon mbaɗa nguɗon batu hay goto mon haalata bandiraɓe keɗɗe kono meeɗa nande hande oɗo saaha yimɓe yo e joddanne mbaɗa batu taw hay goto haalata teɓe pamodira continue mawɗo Samba Ndiaye joni goto amen foof ay hono oɗo fewmi toɗɗa kam goto amen o fewi jogoto jogo big noon mo jiida e big goɗɗo min mi jogo rouge an jogoɗa bleu o jogo vert oɗo jogo e ɓale foof goɗɗo anani joni noon ko jewten ko koye kayit winda goto men fof no totta hoore kayit o ko ɗum woni ko oɗo sujet jewten bon mi wiye bon monsieur Samba Ndiaye fuɗɗo bon mi winda mi winda ko kal ko jinmi wideɓe ko mi winda somi windi mi totta oɗo o jangga so janggi o gayni o totta goɗɗo o totta o ha artem bon oɗo ni somo jaabo big mo jogoy o winda onon fof ɗon gandi big mo jogi o ummi koye kaari en koye kaari ummi min mbaɗi noon hamin gayna min kaali min mbaɗi conclusion amen min nandiri foof so min gayni kayit o waɗe nder machine ñama ɗum waɗa ɗum machine ñama ɗum eyyi wadde kanko koyɗol mumu ɗum kamota yaltata ko noon nane haqqillaji ko eyyi nane ɓerɗe amen amin gandi komin jaggodiri so yi noon mana ha a hoti galle ma a hoti bureau ma a jogui mana ɗuma coffre fort ɗin kayitaji ko toon mofte eyyi ko secret ko kadi coffre o fort o kadi ko an jogui coktirɗe mum so an tan sohlata guddita coffre fort o won information mo jiiɗa ƴef ɗon so yi a gayni natta coka jaaha eyyi haɗa tan koye nder moɗon mais honorable Samba Ndiaye par ce que ɗum ɗo kam min kam mbeɗa anduma no fewi kono noon ɗum ɗo kam hande kam mi andema facette mo meeɗa andema so Allah ɗum ɗo foof so tawi ganduɗa hoorema waɗi malgré tout oɗon jogui vie de famille garton galleji moon oɗon jaala oɗon pijje sukaɓe moɗon oɗon kalda e suddiɓe moɗon ɗum ɗo holno mbaɗiton ɗum par ce que ko donɗon ko aduna donɗon ko état ɗum ɗo holno wawi wonirde ganduɗa ma wonde e dow hoore neɗɗo kadi won jogo gurdam famille tigui rigui ene yewta e yimɓe foof a jarama eyyi aɗa andi neɗɗo ko woni meccal maɗa ko ganduɗa kadi ɗum ɗo aɗa yiyanna aɗa footi ɗum rende comme no président Abdoulaye Wade wiyatno ni faut garder ça comme la prime de tes yeux comme no ñaari yitere ma no ndendirta yitere ma wata lojani ni ko ɗum noon poɗɗa ɗum rendirde donc e nder golle maɗa kadi ka père de famille sa arte galle ma fijje ɓesgu ma kono noon jamais au grand jamais woni secret ka taɗɗa e wiide debbo ma ɓiye ko ɗum ɗo par ce que so yalti tan ina anda par ce que min kewani woni batuji min kewani comme no mbimami ni komin nawima komin jooyi so tawi wonko yalti tan koye goto amen
tu vois donc anni a jogorɗo neɗɗagal jogoɗa ndimawko ka sirlanki mbasa ɗum mana yaltin ko ɗum tagui ko mi anda saɗa nan espionnage et contre espionnage ko ɗiɗon systéme aji seeɗa comme no mbiɗa ni question maɗa addano goto amen foti ko renede kadi foti ko waɗede nokku mo ganduɗa tawa hay probléme goto souci goto ala voilà eyyi to banggue yo banggue noon effectivement fotani jogade goƴaji kañum foti ko wonde gandanma neɗɗo haqqille mum fof ne deeƴi kadi goto amen foti hodde nde gonmi président nde presque gonɗo ngu immeuble filfili c'est presque à 50 mètres du palais bon kala nde cohleɗa jamma e ñalawma yaɗo koyni ni aɗa wawi yaadu koyngal maɗa bon ko aɗa foti ɓaɗade kala ɗo ganduɗa ko affaire sécurité ko ɗon woni bon ko ɗum tagi hayso min jeeyi ko mission min miɗa siftoro mission ngaji ɗi jahami caggal leydi ɗi fof surtout leydi wandiri Suisse somi naati Suisse hami yalta woni ngo jamma e ñalawma inspecteur de police ina rewe leydi gondi ndi leydi ñalandi te leydi ɗo ene ganduɗa hoorema ha Samba Diaye ala garda ko ala inspecteur de ɗo e muɗum ɗo ala sa jippima hay goto ranima sa woni au service noon bon min kam min meeɗi dugdude gotol e général Doudou Diop kañum wonno nen chef d' état major particulier du président o wi wonde vraiment omo tottami gendarme ina wona damal ɓerum mbimomi vraiment mi ɗiɗi mais seulement won ko miijotomi goɗɗum ene ɗeɓe hamnademi par ce que ɗi séri sa woni hen wasta bande ina heeɓi probléme ɓurɗo mawnude yiiɗa yiidema sohluma ronka yiidema ronka haalandema min de tout le temps maison militaire bien sûr ko nder sotteɓe gonmi mbimi non jarani par ce que min birom to woni to hay goto ni wawi miija ni min biram wonno ko sous-sol less nder leydi tan biram wonno eyyi min ko toon biram wonno ce qui fait que mi sohlani neɗɗo gendarme militaire ne daroɗo ɗo damal biram ɗo haɗeɗo yettade yettademi ko ɗum ɗum la plupart du temps ko par téléphone jomum tan jogui numéro am téléphone noddami ɓe miɗo damal ɗo de miɗo jogui haaju tellement so tawi haaju o ne jaari vraiment mi yalta bisimilla so jarani kewnomi ko wiide kala cohluɗoɗumi ko wayno samedi ma dimanche yo ar galle eyyi so tawi mbiɗo e leydi he tan haalnomi haaju mum ko wawi wonde foof mi lijiɗ ɗum mi haalat ɗum eyyi kono kadi mi alano fréquentation mo ganduɗa toujours au niveau du bureau par ce que nokkuji sirlu quoi eyyi wona moni foof jaɓata naat toon est ce que ɗon kadi ko mbimami ko joni caggal galle o caggal ɓesgu ngu est ce que onon joni oɗon joguinno wellitare yaade e dendagal kewkewaji ganduɗa hoorema famille aji walla société jaaha indeli ga jaaha cuddugaji ɗum noon fof aussi est ce que on gonano exposé non ɗum heewani komin mbaɗa min kam personnellement mi heewani ɗum waɗi kewmi tan ko noddu jomum mi yafikino dal par ce que sa woni neɗɗo aɗa ɗum fof ko public ko public aɗa wawi hawru toon ka ma fota hawrude ma kala toon ma neɗɗo aɗa haala toon ka fota ɗum nini bon min kam personnellement nde gonmi en action e ɗum en service mi heewani yaade ɗin kiwuji ko ɗum tagui mbimami goto amen ala même droit waɗoyde politique tu n'as pas le droit. Effectivement. Parce qu'à on publie, à fota il y a du public. Parce que ça ne yogi golle baɗɗani à la droit yaɗa aɗa daro meeting aji aɗa waɗa discours aji sa ande kono ɓanne ɗemgal ma ne wawi rayde kala ka forani haade effectivement bon mais allah resiri hen en mbaɗi service men ha jaaɗorete ene comme tubakoɓe mbiɗa en mbawi wiide en mbaɗi zéro faute alhamdulillah enen jetta allah no fewi en jettana allah no fewi kono kadi allah no hokki en teddugal e nder ɓe liggonderɓe e min wonɓe sikkannoɓe ni komi soldat ɓe mbiya kam kolnen Ndiaye commandant Ndiaye mbimi noon noon jaafoe min je suis un ingénieur civil de télécommunication mi wona militaire ɓe mbi comment se fait que an goto civil woni ɗo e nder maison militaire hakkude général e commandant min de ko mawɗo addi kam ɗo ko Jean Collin addi kam ɗo donc mbiɗa andi kadi ko tagui o waɗi ɗum eyyi o waɗi ɗum ko mo andi golle gollanmi ɗe wawa wonde au palais to ganduɗa ko bureau ji yimɓe garano naata no jalta eyyi ko ɗum tagui o nayi kam toon e yimɓe fof ne gandi kam Jean Collin kala mo neɗɗo mo heptinno wona neɗɗo Jean Collin kam neɗɗo wawi wiide hunde foof taw wona liggotoɗo neɗɗo mawɗo homme d'état machallah c'est avec un grand E vraiment franchement parler ko ɗum mawɗo Samba Ndiaye est ce que on vous arrive jahon caggal leydi so ñii caggal leydi jiyon toon so jii ko en antenne uji walla jii satellite uji taw oɗon gandi ko ɗi kalata aha amin ganda mi haalama ɗo sirlu wona secret no fewi no fewi par ce que ɓenni
en keɓin ɗo probléme seeɗa e Mauritanie mais Jean Collin nde nelli kam toon en mission d' espionnage en fait mi wawi ɗum ko mission d' espionnage mais c' était pour kamɓe hoddiɓe men ɓe noɓe liggoto e koɓe liggoto mi anda ɗum mi nelda ɗum Dakar pour min mbawa aɗa andi leyɗele kala leydi jiiɗa ene heeɗo leydi gonɗi ay ɗo joni ambassade uji leyɗele wonɗe ɗoɓe goto maɓɓe foof ene heeɗo goɗɗon uɓene goto maɓɓe fof ne heeɗo ene ƴeewa heeɗade ñukkino goɗɗon ay finde mum Senghor ne wonno ɗo nde mi anda saɗa andi immeuble kucciɗo juste e palais o ɗo agence Nader wonno ɗo lesa mum ko ɗon ambassade russe wonno dow ko Senghor ittiɓe ɗon pourquoi ittiɓe ɗon par ce que russe en ne jogui kaɓirɗe ganduɗa à partir de oɗon immeuble communication ngaji palais foof e mbawi captude ala ɓe captan ɗum eyyi ɓe keɗo ko haalte ko eɓe jogui machine ngaji systéme aji ɗi ganduɗa ene wawi yaade ɗo presque à 100 métres ma à 200 métres kala ko haala to captan ɗum ɓe keɗo ɗum ko Senghor yiɓe ɗon te Senghor ne wona kañum andi ɗum ko onon kalani Senghor aɗa andi onon jogui télécommunication onon mbiyata Senghor ɓeɗo ko ni ko ni ko ni ɗiɗo service aji ko eɗen jetta Allah nelaɗo mum hande en Afrique au temps de guila temps de Senghor leyɗele kewɗe ko ga garata janggude kala ko fewte affaire ndenka affaire sécurité eyyi par ce que école mum ene ɗo c' est le wiyete ko service central du chiffre eyyi aɗa chiffre kam ko limore minen gueɗe amen fof ko limore chiffre o kay de 0 à 9 eyyi kala ɗiɗo chiffre ala fof komin liggota ko hen amin mbawi hen wadde hen inde neɗɗo amin mbawi hen haalde sur onon kon lataraniyankoɓe to banggue français ko ɗon tigi honorable Samba Ndiaye hande oɗo saaha parfois jiyanneɗo ummoya ha yetto grille palais haɓɓo hen hoore mum walla wona e wuuro walla goɗɗum gonga eɗen jogui sécurité mais an sinno ko an waɗano est ce que ɗum no foti wonde en tant que spécialiste de la sécurité vraiment Thierno Oumar a posé ɗo question très délicate mi anda saɗa siftor en 1989 événement policier ɗi ɗi gari ɗo e nden ko Jean Collin wonno ɗo kono min mbaɗi hen golle baɗɗe fayida par ce que kala e maɓɓe mbaɗannoɗo banno toon hunde aɗa ɓe gari ha damal palais mais kala e maɓɓe bannoɗo kamɓe foof ɓe mbaɗama reconnaître ɓe gandama ko oho kaari oho fof waɗama identifié waɗama identifié te ɗum ɗon ko golle amen gandal bon neɗɗo noon ummade ville ha yetto damal palais ha ngabba e grille mi haalanma holko woni probléme o mi haalanma holko woni sirlu o min no gonmi présidence de Jean Collin yeehi yo Allah rumo yaafo ministre d' état Tanor Dieng mi windu courrier neldumomi mbimomi koye leydi Sénégal tan jeyata palais auto ji ndewa damal muɗum ɗum ala Mauritanie ay Cameroun le palais de Paul Biya ɗo ko mbawɗa wonde foof ɗo auto jippintuma ɗo e naata e palais o ina wona hakke 100 métres ɗo noon auto ji ndewata ko damal palais yimɓe ɓe ni jeeya ndewa damal sentinelle garne poddo e garde rouge eyi alors nde mbindumomi lettre mbindumomi ko pour sécuriser le palais ayi ɗo IPRES woni ɗo oɗon bedda on bedda mbinomi ko yo fermé waɗe déviation yo fermé waɗe déviation hedde hôpital principal fermé waɗe déviation boulevard la république sa ari ha hedde première rue Carnot ɗo ngabat ɗo ɗon kadi fermé par ce que ɗiɗo laabitite tan jalta so président ɗo yalta soit omo ya assemblée ma omo ya Sorano ma omo ya place de l'indépendance par ce que ɗi laabitite tan gonɗo e nam bon mbindumomi noon mbimomi ɗin yo udde yo waɗe barriére tan gendarme daro ɗon so président no yalta ɓe gummina barriére o so président ɓe ɗum kono neɗɗo kam fota rewa ɗon ɓe belsidi ɓe belsidi ɓe belsidi ha événement baɗɗo allede centenaire o ñan hen policier jeegom maayi centenaire minen wonɗo maison militaire on s'est barricadé min guddi ko nder min coki auto ji gonɗo building foof ɓe keeli ɗumen ayi rond point goɗɗo damal palais o badoyi ɗi ɓe gari ha ɗon nde armé o tinoɗo ɗum ɓe jippi ɗon ko hélicoptère par hélicoptère mais taw
baɗoɗi kamɓe fof ɓe dogi ɓe jeehi mais soɓe tawino ɓe on ñande hen ko mayanno ɗon pellanoɓe ni heewat alors ko ñande hen noon ɓe noddi kam ɓe mbi kam vraiment le temps t'a donné raison ko kalɗa ko woni gonga par ce que nden ko Djibo Ka wonno ministre de l' intérieur tannoɗo woni ga mana ministre d' état à la présidence mais probléme uji conflit ji politique effectivement ɓe nandiral alano alors goto maɓɓe fof ɓe je m'en fous mi wondaka bon nden ɗum ari mi anda saɗa teski on dumuna ɓe ɓammi ko gendarme ɗo mbinomi yo waɗe barriére ɗo ko gendarme men mbaɗa ɗon dari ɗon jogui perlaji mbaɗi kagoulé voilà comme ça kala neɗɗo mon ara ɓe mbaɗa ɗum dévié yahata oga banggue ɗum ɗo tatɗi foof alors d' ailleurs ene jalni seeɗa nden wonno ɗon le gouverneur militaire du palais ko colonel Mansour Niang aɗa andi présidence ene waɗi le gouverneur militaire du palais on c'est un gendarme he woni toujours ko un colonel bon to sécurité yaala ɓuuɓan Bruno Diatta ko kañum joguino protocole to banggue sécurité ko min wonno donc ko minen kufno cortège présidentiel minen ɓeɗo tata le gouverneur militaire du palais le chef de protocole et le chef de la division kala ko fate kisal cortège o ko ɗum jogui ɗum ko minen jogui ɗum eywa joni noon kanko nde mbanmi note o nde yeehi to Tanor ruttide ɗum maison militaire ha yettoyi mataw colonel gonnoɗo nden gouverneur militaire palais o wimo haɗa yimɓeɓe rewde ɗon mataw aɗan toujours politicien hulireto ɓe mbiyata ko soɓe kari ɗum yimɓeɓe kasat mais combien de fois oto ara haddamal palais paano ɗon jiya yimɓe ene puusa ɗum aɗan ɗum fota wonde ɗum fota wonde ene wonde ni pan mbaɗa créé ni tan taw jomum panani mbimami par ce que so tawi cortège o no yaaha ɗo ɓe mbatta mise en place ɗo e nder cour palais o mais neɗɗo wawi wirtade oto ɗon ene jogui bombe werto ɗon yana e auto ji yana e ɗum ɗo hayso yanani min ha hande mi ronki famde pourquoi ɗum ɗon waɗaka par ce que ko fotinima o leydi ndenka mum woni koye junggo Allah nelaɗo mum kono joguiɓe ndenka leydi ɓe ko ɓen poti miijanade jomum vraiment affaire ndenka mum e ndenka famille muɗum ay oɗon kolle mbiyanmami ɓe mbaɗimo relevé batte ɗum ɗon o ummi ɗon o yeehi dans les pays de l'est là taw o yehi toon en mission ko ɗum tagui ndemi poti foof way jeeya Allah jarama par ce que sinon wonano notema ɗo haɓe jiwi kam ɗum nawmi caggal leydi mi jowtani hebde galle bon c' est à dire que eɗen jetta alinelame enen gandal men to banggue ndenka eɗen goɗɗo hen no fewi nde wonno en ndewi e gueɗe kewɗe en janggui kadi e gueɗe kewɗe ko fewde affaire ndenka kadi ɗeɗo leyɗele ɗe mbiyanmami surtout leydi Suisse gueɗe 14-18 nde gasi nde tubakoɓe joom gande en ɓe foof solte mumɓe ɓe ndendu ɓe mbaɗi créé une société ine wiye crypto AG eyyi on société kala kono woni mana kono mofde sirlu sawtowol ko ɗum woni mana golle mabɓe eɓe jogui portable ji ine waɗi ɗum eɓe jogui téléphone fixe ine waɗi ɗum c'est à dire foof mi rewi toon mi jogui diplôme mabɓe sa mi janggoy toon mi janggui zouk ha keɓi diplôme mum eyyi c'est à dire que leydi men alhamdulillah enen jogui beaucoup de cadre dans beaucoup de domaines mais laamu ngu e hoore mum heɓani wadde recensé au temps de Jean Collin no waɗi anno ni ayi laamu socialiste e temps Jean Collin kala gonɗo e leydi ndi ine joguini hunde nafoore ko mbaɗaɗo recensé ko mbaɗaɗo fichier ene fawa ha sohle kala nde sohla tawi ka joom jawdi amin gandi ka commerçant amin gandi ka ko mbawɗa wonde fof tawi hayso ka ñaamo yimɓe amin gandi tawi ka baro yimɓe kala ko mbawɗa wonde amin jogui amin gandi amin paadi tan waktu nde mi pota sohlude e maɗa par ce que leydi ko ma yimɓe wonɓe nder leydi ko ma gande hooli o répertoire eyyi voilà kono hande no leydi no wayni so tawi gueɗe kewɗen ɗum ɗon ko ndenka ka tigui woni ka timmani ka timmani to banggue hettuɓe hen ɓen noɓe ponno waɗi ɗum managé ni yarani noon yarani neɗɗo noon que seydi Cheikh Tidiane Sy ratalo no yo Allah ɓuɓanmo o wi ka wonani almudo mum a wonde ceerno mum ala fondewata eyyi hunde ko ma jangga ɗum ganda ɗum kadi minen amin jetta Allah nel vraiment min gandi gueɗe kewɗe e junggo Jean Collin ko neɗɗo joguiɗo vision juɗɗo to fewde affaire ndenka par ce que
kanko sa yi nden laamu makko hay goto suusa wadde hon gueɗe ko omo ala ko denɗo fof ce qui fait que sa noddama nden haydara o yeeɓaki haydara o yeeɓaki nden sa noddama paale tan ko mbawɗa wonde fof sa ministre sa directeur haade ma yaa toon kay ma ƴeewoya ceerno Oumar Ndiaye en waɗa ko bindanma par ce que cikkata ko joni joni aɗa yetto sa yetto kalta koko laaɓi eyyi ko par ce que leydi ma huule quoi laamu ko mitti laamu ko mitti ko ɗum remittuno kam l'état doit être fort très bien ko mitti il faut que wona kumpa yimɓeɓe eyyi kono mawɗo men ɓennuɗo e Abdoulaye Wade ko neɗɗo moƴƴo mais seulement kanko ko neɗɗo poti omo udditi ha ɓurti omo welditino ha ɓurti omo welditi gati kanko ndo ari nde hay ina famɗi Sénégal tan mo koyngal mum natani paale min janggata à l'université somin birtima damal paale min cuusa darde oga banggue oto banggue min darata tellement que min cuusa te a anda ko ɗo jogorɗa liggoyade mi meeɗani miijade min la première fois nde wiyami mi waɗama détachement ittama miɗo nawte président mi hawa ɗum ne miijam min kam holko nayi kam to koma jettimi nde mawɗo Jean Collin haalen kam ko kanko waɗi feere ha jittami toon gartirami ga par ce que omo sohlimi est-ce que eyi ɗen jettan Allah nelami ɗum fewi mawɗo Samba Ndiaye a woni ancien conseiller technique du premier ministre Macky Sall chargé des télécommunications et CIT fodde mbi sigi duuɓi nayyi duuɓi nayyi min gondi duuɓi nayyi am woni premier ministre so ɓenni président tan ko kanko rewi hen fodde duuɓi nayyi ɓe sikki on kam humpaka gandal ngal Samba Ndiaye joyi ngal humpaka bawal ngal Samba Ndiaye joyi ngal humpa kadi Samba Ndiaye ina wuuri nanɗo e nder wuuro he est ce que jotodiral mon ne wayi noon e a jarama Oumar aɗa andi président Macky Sall ko bandiraɗo ko baɗiraɗo min kam ɓeɗa wiyata kaw Samba par ce que nde wonno mo jogui kawmakko goto ko sehlam ha mbiɗa inniro ɓiyam gonɗo États Unis Ibrahima donc min o wiyata kam tan ko tonton kaw o wiyatan min gondi primature comme conseiller makko technique chargé des télécommunications et des TIC les technologies de l'information et de la communication mais ha ɗo joɗimi ɗo mbiyami ko président Macky est ce que mo andi wonde nde gommi président la république nde ko ɗeɗo golle golla mi sikkani min mbiyammi ko peut être ko sikkani hatta noon amin jokkodiri no fewi ha hande par ce que enen amin jogdi réunion ji kewɗe pelle kewɗe par ce que minen en tant que ancien sénateur en sa yimano Allah newnima o waɗi supprimer Sénat ko wonɗo waddi ɗum wonɗo rewnim minen ala men yiddemo horsindemo ndo posi on probléme tan min ballitmo hen wallude miccade pour ittude Sénat par ce que ittude neɗɗo itta hoore mum weeɓani mais il a fallu que minen ɓe ganduɗa min liggodimi wonko primature kane woɗɓe député goɗɗi ganduɗa andi Macky Allah hokkimo chance o woni premier ministre ala fof ko humpa e leydi ndi surtout ko humpa e nder parti PDS ala fof ko humpa hen donc Allah newni ɗum kono min mbiyatmi ha hande ɗo ɗo gonmi ɗo de mi sikki tan e to banggue andudemo min kirsusam tigui tigui to on banggue mi sikkata somo andi ɗum non mi sikkani par ce que ɗum ɗo tembe sikki heɗiyankoɓe radio télévision fulɓe international ɗum ɗo ko namdal par ce que wona firtade becce onon fof on keeɗimi bande annonce o on keeɗimi Samba Ndiaye ko haali ɗo ko min temeɗeni mi andimo joni ammoni ma won joni duuɓi nogas walla duuɓi sappo e joyyi kono mi meeɗa andude makko ngal ɗo gandande tawno mbeɗen wona kaalowo noon franchement parlé so tawi won anduɓe won wawɓe yettinde ɗiɗo autorité ji mbaɗo ni fotani woppede jooɗo saabu ko nafoore meɗen ko enen poti enen ni enen jara en jogui tawa ko nafoore men enen population en dehors wonde nafoore mawɗo leydi enen fof poɗɗen ko jaggude hen saabu oɗo à parler franc ko neɗɗo ganduɗatama jaggal e nder leydi Sénégal so tawi a wonde président Macky Sall fodde duuɓi nayyi a woni conseiller makko technique tene kadi haade ɗum ɗon a wonde président Abdoulaye Wade haade ɗum ɗon a wonde président Abdou Diouf a woni sécurité palais ɗiɗo généraux ji fodde joyyi walla c'est gradé supérieur fodde joyyi an goto woni civil ayi ha tottama maison militaire palais kañum takkodirno aɗa reena palais aɗa reena fofof aɗa yiya des missions à l'étranger caɗele ha kala joni 89 mi sikki baɗo ni fotani woppirede ni tan saabu so woppirama ni mbeɗa sikki ni way kono danger meɗen ni saabu koko mbiɗa ko yimɓe ganda janggo e jaam alhamdulillah ɗo waɗi jaam tan
kono en ñagaki Allah hande oɗo saha so tawi woodi baɗɗo kimnake sama Ndiaye hande wiide ƴetta hande gandal no fata ɗumen tan wiya wala hawla hor Allah heeden yo Allah heeden kono noon ko andinde yimɓe tan importance poɗɗo wonde gandata ma oɗo place makko e nder état Sénégal tigui rigui saabu hay politique mbi sigi sama Ndiaye mo mbaɗɗa o wona ko ma ara wona hen tan kono hay ɗum wona ko ma mi nanna hen tan wona ko ma mi nanna hen eyyi ceerno Oumar a jarama c'est à dire que président Macky Sall ko bandiraɗo kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi ko neɗɗo kadi joguiɗo vision heddi ko laamu waɗi ko laabi hen laawol fof kadi ƴeewa holmo poɗɗa halfinde ɗeɗo gueɗe carrément neɗɗo fof ko jeeyi neɗɗo fof ko jeeyi mon fof on ko jeeyi par ce que état ina yaaji domaine politique ɗum ko banggue so politique ari ɗum mawɗo leydi ko politicien liggondirta ko ɓen ɗo jokkodiri mais ko wayno affaire ndenka affaire sécurité min miɗa yetta Allah nelaɗo mum miɗan aɗa nana Interpol mais très souvent won mission ngaji Interpol woni police mo ganduɗa hoore mamo ala frontiére jaaho eyyi won Interpol ko police français mo ganduɗa ko kañum ko hakkude police aji leyɗele aduna ɗe foof kamɓe jokkodirta mais min ha hande won mission ngaji ɓe jaata ma won ɗum ɗo koɓe namdo kam miɗo hokka ɓe hen eɓe namno kam des conseils par ce que min puttita woni e leyɗele eɓe jogui toon won séminaire uji ɓe nelanami ma ɓe neldami fiche yomi walluɓe e ɗum ɗo e ko fewte e ɗum ɗo mi hokkuma un exemple en 2011 leyɗele UMOA les 8 pays de l'UMOA joguiɓe kaali CFA ɓe en Afrique de l'Ouest min mbaɗino séminaire ɗa ɗum Burkina Faso Ouagadougou séminaire o ko ari toon tan ko structure uji sécurité ɗeɗo leyɗele jeetati min nden miɗe sénat par ce que en 2011 miɗe sénat malgré komi sénateur élu de Matam mais ɓe bindam ɓe mbi eɓe jiiɗi mi armana e oɗon mission en tant que élément de sécurité eyyi par ce que eɓe cohlimi wonko ɓe cohli am il faut que mi ara nguɗon batu jaami batu ngu nden il était question ko yimɓe pewno le visa de l'UMOA c'est à dire que visa mo ganduɗa leyɗele jeetati UMOA ɗe kala hen leydi neɗɗi liiɗi arde ka sa heeɓi visa mum ta aɗa wawi yaade ɗe to leyɗele ta wi wayno visa Schengen ni voilà très bien comme le visa Schengen ni minen fof min nden ɗo e Abidjan ndoɗanam Ouagadougou hakke yontere min ligui ɗum mais ha ɗo gonɗen ɗo min ko ɗum tagui enen leyɗele ɓaleɓe eɗen manki gueɗe kewɗe on visa UMOA ha hande o waɗaka réalisé o yaltani c'est à dire ko mission ngo ganduɗa ina ma hokkatno service aji men sécurité moyen no fewi no mbaɗi contrôlé natoɓe men eɓe nattani ɓe jogo gotago kamɓe foof très bien alors min ligguey tan mbaɗɗo importance to banggue domaine sécurité mais min mbaɗi rapport mum e foof min totti nden ko Hadjibou Soumaré wonno ala wonno Burkina comme ɗuma le président de l'UMOA kanko wonno toon min rapport o itta o totta bon holko waɗa hen holko nanɗen ko wona ɗum ko aɗa andi leyɗele sappo joyi CEDEAO ɗe eɓe jogui un parlement mais eɓe jogui aussi structure uji mawɓe sécurité ɓe hen sahaji ina kawra pour so tawi won probléme uji gon e nder leyɗele he eɓe jewtiden mi yiiɗa jurnani hakkude men tan e Gambie miɗo sallimina au passage mawnom le général Mamadou Niang no woni toon ambassadeur nde en Gambie nden taw Gambie no wuuɗi Mamadou Niang ancien ministre de l'intérieur eyyi ko ɗoɗi woni gueɗe ko soldateɓe jeeyi ɗum min sinno hande ko Macky Sall ne heɓtono haalam ministre de l'intérieur jamais o watta ɗon un politicien watta ɗon ko militaire toujours militaire ma ko gendarme ma ko militaire walla baɗono ma ni baɗo ni taw andi foof nde secret d'état par ce que wone ministère uji ko structure technique ina nder hen ɗo ganduɗa ɗum ɗo ala ko nawɗi ɗum politique bon ministre des forces armées par exemple bon
on communique solteɓe et gendarme mais on min si j'étais à la place du président ɗon mi watta ɗon civil jamais par ce que neɗɗo mbawi haaldude komo ndenduɗa laaɓi ceero ganduɗoma emo ganduɗa kadi ganduɗo foddema ina andi foddema andi kadi aɗa andi fodde mum aɗa andi ko poɗɗon haaldude kala ko kalduɗen ina andi no foti ɗum jagguirde par ce que won gueɗe so tawi ko hande enen ken civil en so tawi ko on halfina ɗum ina wawi wersida ɗum ni ronka ɗum andude no hande ni par ce que minen nde min goni présidence nde événement ji kewiɗo enam caggal amen mais min meeɗa ɗanade ko kadi nden yallah yurmo yaafo colonel Lamine Cissé événement 89 ko kanko réglum min e makko hay ha 5 heures du matin amin jokkodiri par radio amin kalda événement ji naareɓe maynoɓe ɗo ɓe ko vraiment machallah ko hunde ganduɗa ko golle tiɗɗe bon ɓe nak leydi politique waɗi ɗum dominé toujours mais woni aspect ji e nder laamu jamais mi watta ɗon un politicien mi watta ɗum ɗon noon tigui heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe international jaɓɓiɗen ɗo ko honorable député Samba Ndiaye sen mbi honorable noon ko hummi ko titre ganduɗa hoorema ko titre kadi towɗo kono ko janggi ko ni ene wawi wiide ɓuuri ni ko woni ganduɗa hoorema sénateur ko saabu jangguɗo ha woni ingénieur ganduɗa hoorema ɗum ko gandal makko warñede makko heeɓi diplôme aji kala ko fate e sécurité mahara ko oye poste ko poste politique tan kono ko woni ko ɓuuri ni ganduɗa hoorema oɗon poste sénateur mo waɗano kanko honorable Samba Ndiaye koko mbiɗen ko omon ɗo o meeɗa yaltude leydi ndi koye disposition leydi ndi o woni amo jogini leydi ndi nafoore amo jogini leydi ndi ganduɗa hoorema miijoji moƴƴi waaɓe ni to erago men wawi yettade foof gam sécurité Sénégal gam sécurité état gam sécurité enen foof ɓeɗo mbimami hay sinno ƴettiraka e nder gouvernement ene ponno joɗade gona hande ganduɗa sirridiɓe président gona des conseil technique taw kala ko président ƴetta wiɗum waɗirni tawde noon gandal warata hen hayɗo duuɓiɗo yarata ɗo hande sonko so yi amo andi ko wawno guila ko ɓoy on wawi ɗum hande par ce que ɗum koye nder hoore he sohlani doole sohlani ganduɗa hoorema jomum wona jool walla wona dabɓo ko gandal woni koye nder hoore neɗɗo jomum yahat tan hoto Allah yawno yaada hen kono iwata par ce que ko wawa tigui rigui ɗum noon yeeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe international émission meɗen gosnodel mi ari ha ɗo en udditi leɓol ngol mbaɗon 77 862 06 38 walla Skype fulɓe TV kalden e mawɗo Samba Ndiaye oɗo mo ganduɗa hoorema gendiyanke jiɗɗo Sénégal tawi kadi ko gandu tigui rigui 77 862 06 38 walla Skype fulɓe TV kala no gonɗon soɗen jiiɗi ñawde e yewtere nde so tawi oɗon gandi Samba Ndiaye so tawi walla ongo namdoɗon tal walla tawi ko ɓeydoro hen tigui rigui ɗum heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe leɓol ngol uddirama tigui rigui allo salamu aleykum hande so tawi allo assalamu aleykum ayo chasse professeur Ousmane Ndiaye wi no mbaɗɗa Seydi Ndiaye moni o ko mawɗo Amadou Tidiane Wane ala Seydi Ndiaye oɗo ko ñamliɗo ko jiɗɗomo korsinɗomo ene weeli da ene e tawfol ma ne weela ɗum ene yinma tan batte ene yaaha YouTube wona ne yeɓma en direct ɓammi premier am yebdema plateau ma ko neɗɗo wuramen murtannaji ene wiye Ba Huudu ɗon premier am yiidema keftimmami keɗimi haalama welimi vraiment Ousmane Ndiaye professeur mbeɗo yinma mbeɗo horsimma kadi ko mbatta ko aɗa wawi ɗum enen laabti vraiment ñande fof mbeɗa wadde hen yidde hebdema direct mi ronta ñande fof hande noon mataw Allah hoddiri hande Allah hoddiri inne nde no mbaɗɗa Ndiaye inne nde komi ñamliɗo indam mi haalanta wuramen mi haalanma komi murtannajo mi haalanma inde wuramen kono komi ñamliɗo inde nde ha ɓooya Seydi Ndiaye eyyi bisimilla minne tawde aɗa yiiɗi mbeɗa yinno andudema tigui rigui Allah ne andima anduyam kono vraiment ko mbatta ko même pas c'est pas même pas des semaines là mo plateau mamo cakkirɗa wadde Moussa Dia gonga ene wonde tugo debbo goto doɗel najo wallahi ne woodi wallahi gonga machallah wallahi wi ko yutti tan mi heɗoma walla no mbaddata e baydi ñaan no mbaɗirta ni no vraiment Ndiaye vraiment machallah jarama je suis très content de vous là jarama no mbaɗɗa Ndiaye aɗa sedi mawɗum machallah ɗum noon mi wimo julmo wuuri en julkeɗa jarama yo Allah hokketare o a heeɗima oɗo mawɗo jontaɗo momi invite mi hannde aussi o holi o ko mawɗo Samba Ndiaye jeeya ko Wuduru
Samba Ndiaye jangi kala ko fate sécurité adu ndenka e nder leydi e ndenka meɗen ndenka état guila e Abdou Diouf ha yettiɗo très bien mi salminimo mi juurimomo mi wi on machallah mi salmini dendagal liggotoɓe galle o mi salmini mawɗo Baba Ali Malal Diallo jarama e Ablaye yo Allah junnu gurdam mabɓe machallah minen fulɓe fof no duwonomo jamma ñalam onon kadi machallah oɗon ɓeyta e bandiraɓe moon oɗon coftini men hayso neɗɗo no wonde probléme sene heɗo on machallah hay sinno ko yutti so yahani direct sen jiguino caɗele haalullaji moon ɗi ko jokkoji endam ko haalullaji pinal ko haalullaji jokkoji mbaɗoji développement gurdam haalpulaar en no yimɓe poti wurdude e foof no gostodiral haqqillaji mais vraiment mbiɗo welta gueɗe ma Moussa professeur madame Ousmane Seydi Ndiaye mbiɗo ñamli inde nde ha ɓooya inchallah wiyete Waly Diantan Waly Diantan ko gonga bisimilla Waly Diantan koye Mauritanie min goni koye Dande Maayo wallahi ko gonga wallahi ko gonga gommi noon ko Paris France gommi France gommi est-ce que mbiɗo yaha YouTube mbiɗo welta e gueɗe ma Seydi Ndiaye mi salmini bandiraɓe mi salmini yo jaam salmidi noon mi weltanimama yo jaam salmidi ha ɗo e yesso so Allah jaaɓi professeur memi hokki indam hokki indam e yettode inchallah jarama tigui rigui 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel allo salamu aleykum waaleykum salam mbaɗon tampere inde yettode mawɗum ni Ndiaye o ko Cheikh Sow to Marde Cheikh Sow eyyi Seydi Sow bisimilla no mbaɗay ko yiɗ tan wiide Allah jarama jamiye toon waɗi fayida no fewi gonga mawɗo Samba Ndiaye vraiment ko bendal manggal woni ɗon wallahi gonga ko neɗɗo mo fotani yeɓede moɗɗo ganduɗa mbaɗi goɗɗo goɗɗo ɓallade président de la république gonga walla yimɓe miijoji walla yimɓe peeje wallahi waaɓe ni fotani yeɓede ko mbiyen ko toujours mbimi toujours télé Fulɓe international jewɗe ne keewi e télé kono hono jeetama ɗe hono min ndeɓani quoi est ce que jarama par ce que ɗum ɗo fiddinde yimɓe ko ɗum ɗo kadi hokkata yimɓe gandata ko ɗum haabde leydi mumen wallahi gonga toujours addude yimɓe annduɓe waaɓe ni holloɓe ɓe yimɓe taw ɗo meeɗa heɓin ɓe ɓooyi e Sénégal ɓe anndi ko koye kono oɗo vraiment mi annda kono feewi wallahi hewɓe ganda de kono ko yaltinde ko vraiment ko gandal awoy te fefdaka waaɓe ni fotani yeɓede ha jaaha te yimɓe fof cohli hono maɓɓe wallahi no woodi Seydi Sow jomum no wawi siggade banggueji goɗɗo leyɗele goɗɗo mbawi ɗum ƴettude te ko Sénégal tan perdata wallahi gonga ɗum noon min jettimo min jaarimo kadi kanko mawɗo Samba Ndiaye jarama Seydi Sow min ñagani momo Allah moƴƴat ɗum Allah jarama on jarama Seydi Ndiaye wassalamu aleykum Seydi Sow noon tigui Cheikh Sow ko haali ko kankone anani mawɗo Samba Ndiaye ko waɓe ni potani yeɓede koko haali ko ɗum tan kalɗen tigui rigui waɓe ni poti wonde au service de l'état au service de la nation sénégalaise par ce que hande oɗo saaha ko Sénégal jeeyi moɗon ko wone koye moɗon ko Sénégal jeeyi allo assalamu aleykum maaleykum salam wa rahmatullahi radio télévision Fulɓe international bisimilla professeur Ndiaye commune Ousseynou Anne Ousseynou Anne Seydi Anne mi salminima mi juurima mi weltanimama kadi Seydi Anne a jarama Anne a waɗi ɗo kadi ko mawni par ce que hande kala seriɗo sénateur oɗo honorable ɓe sikki ko fate banggal sécurité wallahi gonga e gueɗe kewɗe ganduɗa gonɗoɗi nder e wonko ganduɗen hen wallahi ene wayi ni aɗa andi les secret d' état e majum wonko wawa haalde kono joni ko billide noon mbawi haalde ko nden ɓuura men famde ko heewi wallahi no woodi wallahi kono noon wonno yaari kam ɓe sikki en gandi kadi holko woni sécurité e gueɗe kewɗe famminen gonga Samba Ndiaye noon ko neɗɗo ganduɗa neɗɗo koybuɗo so ɗaɗi ko neɗɗo simple wallahi neɗɗo maala hay probléme goto cuuɗiɗo tigui neɗɗo timmiɗo e leñol muɗum Samba Ndiaye ala fof mo wallani wallahi gonga jarama Anne mi haaldani ɗum par ce que komi esi ko walla ko nandi hen mi hokkuma exemple goto tan sur le plan social aɗa andi dans les années ha heeɗi kona joni ko Macky Sall ari ko en gandi courant sa ummima nden Podor ha jaltoya Nguy fata jeeri ala ɗo jeeta courant ɗo ɗon ko dow demet leydi dañɗi ɗon joni ça fait plus de 30 ans courant
200 quelques millions ko projet wonno ko Samba Ndiaye addi ɗum toon ɗum mo fotata jira pour tona demet est ce que ha jaltoyandiman pata lawol jeeri matam kuna won tan ko toon ala foti yeɗen takko ma wallahi no woodi wallahi ko makko salari ko min ka kalgoɓe ɗandi ɗum koko waɗi ganduɗa seedam sagal o jaaka toon o jaako matam ɓuri ɗen toon tuulon mbaɗi leydi e gueɗe baɗi noon e gueɗe baɗi noon e gueɗe baɗi noon mi haalani noon ɓe walli tan e liggeyaji d'une façon ganduɗa ɓeɗo jogui caɗele walla gurmu o noon ɓe joomum tan o wonɗo waɗi nanɗo jogum kone galleji mumen e tout donc ko neɗɗo mawɗo woni ɗon neɗɗo sempomiɗa jinnaɗe no fewi vraiment Allah jarama jarama ganduɗa waadi ni par ce que hannde yimɓe kañum ko heewi seydi an merci beaucoup a jarama Allah jarama jarama seydi an jarama baba sidi a jarama merci beaucoup ko haali ko no woodi so tawi paɗo ni so wi hoto gendarme waɗe damal muɗum ɗum firti tigui rigui firti kono yiiɗi wadde gandama wallide leñol muɗum ene yiiɗi wallide société mum 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel jaɓɓiɗen ɗo allo assalamu aleykum mbaɗɗon allo a heera mbaɗɗon tampere yaɓɗon oto heɗo télé o aɗa heɗo télé walla radio o ustu ɗum guine ga gonmi ɗo ko vraiment guine ga gonmi guine ko guine gonɗa bisimilla tan ala marsude yamtande hono wayi ko mina soññimaɗi ren belanamami quoi a jarama a jarama hone yo Allah weele yo Allah weele amin amin hol inde nde min Samba miremi Samba Samba yettode Kande Kande seydi Kande a jarama Kande an ka tokara Samba Ndiaye min ka tokara min mbeɗa wiye Samba Ndiaye on wiye Samba Ndiaye ande ko Samba Kande enen fof ken gotum seydi Kande a jarama Kande on noddara men ko Guinée kanko Samba Kande Allah jarama o jarama 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel to caggal leydi so tawi oɗo jiɗi nadde poson Samba Ndiaye question walla ɓeydo waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗen tampere jaam tan machallah inde yettode celli jam on toon jaam tan ni alhamdulillah min calmini moon feede min calmi inde nde ko Djiby Sar Djiby Sar seydi Sar Djiby Sar noddatma ko to hede dematide wuuro wiyeten ko Puri Samba Mayel Jeeri wuuro wiyeten ko Puri Samba Mayel Jeeri Puri e mbeɗa ƴeewa émission en direct bon Puri Sara Demet Sara Demet min jeeyami ko Dormbos 2 kilométre hakkude mum e Demet mbeɗa andi jeeyami ko Dormbos mbeɗa andi Puri kay no feewi wallahi min beltiɓe no feewi Seydi Sar amin belte no feewi gonga belte no feewi Samba Ndiaye kanko resi Fatou An adjointe maire o Demet dangal keɗotoon émission ko gonga a jarama Seydi Sar Djiby Sar Sar Seydi Sar noon tigui 77 862 06 38 en calmini dendagal haalayɓe foof Demet walla Bakaw walla Lopel Bogué Tulde Thialgou Sara Ndogo Djiberi Ñakaka ɓen foof ganduɗa hormande keeɗo saabu oɗo woni koye nder haalayɓe tigui rigui Puri ko 2 kilométre mbi sikki e Demet presque à 500 mètres ɓe goni allo assalamu aleykum oui allo assalamu aleykum allo wi amin keɗima ustu radio o seeɗa a ɓendanaga daaɗe less allo oui bisimilla a woni en direct radio Fulɓe réalisatrice kanko o heɓaki mbeɗa sigui 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel na toon allo assalamu aleykum maaleykum salam mbaɗɗon inde yettode ko Kalidou Dia Seydou Dia gorko mo wulduro walla mbiya lomde dande maayo lomde dande maayo Seydou Dia on celli kam jaam tan machallah Seydou Dia alhamdulillah a heeɗima mawɗo Samba Ndiaye yettima émission gila fuɗɗino ha mi jakka mbaɗa fofo nder gonga holko ɓeydata hen walla holko namdotoɗa vraiment waɗi ɗo invité neɗɗo moƴƴo wallahi gonga neɗɗo cuuɗiɗo kadi mo heewani haala wallahi aɗa andi comme no waɗi ɗum nde ce sont les tonneaux vides qui font beaucoup de bruit min wima mais jooɗiɗo ɗo no ko hoore muɗo jooɗiɗo wallahi barigal so heewi deƴat
voilà quoi maayo so heewi deeƴat ko neɗɗo mo ngannduɗen goonga est ce que kadi ko neɗɗo mo nguurduɗen aɗa anndi so neɗɗo wiyama ne moƴƴi tan yata ko bandumen ɓe mbi komo moƴƴi te moƴƴo ko tokara Allah voilà te moƴƴo ko no mbirɗani voilà goonga won nodduɓe ɗon joni côté demet mbi komo moƴƴo saha noon min mo ngannduɗa hoore ma ko min jeeɗa wuro wuuro min jeeɗa wuddur wallahi no woodi ndeysan donc nak so goɗɗo wi ko moƴƴo min hoore mboɗo foti arde wiya ko moƴƴo wallahi goonga ko neɗɗo mo ngannduɗa hoore ma guilo woni président jusqu'à présent ko hunde ngannduɗa hoore ma ala kala heure mo nodduɗamo wonat décroché téléphone makko weɓani politicien ji o est ce que sa ƴeewi hannde politicien ji wonɓe ɗo ɓe 50% ɓe walla 90% ɓe kala hen mo nodduɗa hannde sa heeɓi ɗum ma jooɗo 2 mois walla 6 mois pour keɓa ɗum pour tontande probléme Kalidou Dia hay temps cabine téléphonique sa noddima cabine téléphonique o ƴettat voilà ɗum kam ko confirmation kadi ko neɗɗo ngannduɗa hoore ma o liggima par ce que anndi so yimɓe ne ƴeewa wadde hunde mbaɗat ɗin analyse kadi ko analyse taw ko analyse objectif wona ɗum ɗo ka par ce que sa ƴeewi tande ɓe gonnoɗon nde eɗe ɓe gonɗo e jooni gonaɗo jooni o min kalami koto jaami ɗo kalami koto dande maayo to gonmi ɗo gonga par ce que hannde gure kewɗe nanto amen to sa yeɓe keeɓi ko wiyete ko laawol ko sababu Allah e sababude maɓɓe par ce que omo hay sinno kam min ngala goudron min keeɓi rang koye tamaɓe ɗum heɓa est ce que gure kewɗe ɗe nantoon hannde kadi ɓe mbaɗi courant ko sababude makko est ce que gokkuma on exemple rek sa ƴeewi hannde hakkude jeeri ndi e nde dande maayo il fion taw pour ngannduɗa hoore ma pour gummuɗa ɗum sontano probléme mais feere fof ɓe mbaɗi ɓe ngannduɗa hoore ma ha ragran kam waɗama ha naati toon est ce que mais wonɓe ɗo hannde ɓe kam yo mbat feere tan ko wonnoɓe ɗo ar wonnoɓe ɗon hanki ɓe mbaɗi rang ha gure ɗe fof keɓi rang wonɓe ɗo hannde ɓe yo ko mbaɗi ɗon ngannduɗa hoore ma kam ko ɓe ko mannoɓe hay sinno ɓe montani ɓe mbaɗa ha feewa quoi état ko continuité voilà état ko continuité gonga sa ƴeewi courant gumiɗo jeeri rewi fayi e rango o ko étude wonno ɗon étude mbaɗaɗo ɗon o ko konko hoore makko mo jeeya waɗde étude o est ce que par ce que wiyatno ko yo ummo côté jeeyɗo wonno côté rewne ladde telli o côté gijilon to mais kanko nde waɗi étude ngannduɗa hoore ma o wi sa ƴetti par exemple des fils a nawi ɗum dans des centaines de vingtaine de kilomètres wuro ala ɗon gurel ala ɗon ko perte ma mais so tawi mo tellima oga côté rewi gure ɗiɗi walla gure tati walla gure nayyi no wiyaade fof hay sinno galleji ɗi walla galleji tekka ma nandu courant kadi ma wurtin wuro ngo wotkino ma wurtin wuro ngo gonga nde étude o ƴeewa nde anndi vraiment ce qu'il a dit ko hunde ngannduɗa hoore ma ko hunde wonde fawa koye dow gandal ɗon ɗumen après ɓe mbaɗi ɗum quoi gonga donc ko yiɗi wiidema tan aɗa anndi neɗɗo so tawi waɗi ko e haala makko sa hettima o wimo wonde Abdou Diouf o wonde Ablaye Wade o wonde Macky Sall e so hannde sa ƴeewi hannde a waɗino comparaison par exemple wonno hanki o ko wuri jooni o am ɗenal nande sammo sénateur l'honorable wujji huuɗe walla il est lié dans des choses ngannduɗa hoore ma yimɓe fof en nganndi la politique comment ça fonctionne ɗum tagi ko eɗen mbawi wiide ko référence quoi par rapport e ko woodi hannde ko par ce que jamma ñalawma suba hay kiiɗe nana kaari nawi kaalis walla kaari waɗɗi ɗo dil walla kaari waɗi to heen vraiment ko amin mbiyata no yo Allah junnu balle ɗe moƴƴi batande amin par ce que hono ɓeeɗo non seulement leñol ngol ne sohli ɗum mais kadi leydi ndi ne sohli ɗum wallahi on sohla aɗa anndi ko ngannduɗa o c'est un vrai diplomate c'est un vrai homme d' état aɗa anndi ko woni hoore ko hannde so haali ɗum ɗo joni ayno gonɗon ɗo ma wotta ɗum ɗo joni ƴettoro no fonna on ɗum woodi par ce que won secret ko wonga wonko woni hoore he kadi wonko anndi ɗum noon vraiment ko yo Allah junnu balle ɗe rek a jarama salmini noon fof jarama jarama merci beaucoup min de hay somi wonanno hannde président hay soko duuɓi temedere dañƴa min waɗa conseil technique kalmi koye radio télévision 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel émission meɗen gostodiral miijoji jaɓiɗen ɗo hannde ko mawɗo Samba Ndiaye tawi kadi gandal mum fati kala ko fati e ndenka kisal leydi to banggue kaɓirɗe téléphone e kaɓirɗe gandatama transmission tigui rigui saabu so wiyama transmission nden haalate ko min salamu aleykum rahmatullah maaleykum salam inde yettode o ko Idrissa Dia Seydi Dia allo Idrissa Dia a oui mbiɗa no ɓooye ɓoggol he 77 862 06 38
Skype Fulbe TV officiel caggal leydi. Allo, assalamu alaikum. Allo. Dan ndede famdi seeɗa. Allo, assalamu alaikum. Allo, mbaɗɗa aɗa selli? Wala jamol toon, ça va bien? Inde yettode? Ko wiyete ko Alhaji Moussa Ndiaye, opérateur économique gonɗo ɗo e Pikine. No mbaɗɗa? Elhaj Moussa Ndiaye, grand Ndiaye, mbaɗɗa aɗa selli? Ndiaye mi weltima no feewi hannde noon honorable gonɗo yeeso ma wala sago mi naata quoi. Ndeysan Elhaj Moussa Ndiaye le grand opérateur. Ko neɗɗo mawɗo woni ɗon, neɗɗo kadi timmuɗo kadi bawɗo nafoore kadi ganduɗa hoorema ballude julɗo fof ballude jeeri e waalo. Gorko mo ndullumaji funeɓe. Eyyi ko kanko wonɗo on wayno mbaɗa. Ndeysan. Kanko so tawi a waɗima mbiyete gila nde nanmi ganduɗa ma formation mbimi il faut min mi naata hen mi weltinma mi weltinamo. A jarama Seydi Ndiaye. Ndiaye a jarama Ndiaye. Oɗo honorable mo jiiɗa ɗo ko liggiɗo e Fouta ko liggiɗo e Dakar. Wallahi. Ko wawɗo yidde. Wallahi ne woodi, wallahi gonga. Kadi so tawino ko kalis kadi o ƴewanno e état o hewanno kalis kanko wona kalis o ƴewanno ganduɗa hoorema ko yo Sénégal won yo Fouta won. Wallahi gonga. ɗum mi settanoma ɗum e kadi e yidde mo bandi ko en. nde o yimi nde o suɓimi e duuɓam ɗi e famɗuɗomi bagage o fof nde tan kala ko jinmi e moƴƴere o yiɗi ɗum o darani ɗum o walliri ɗum. Anne ka moƴƴo. e yiide mi golle makko ɗe ganduɗa hoorema ko yiɗi gollanade Sénégal ko ha woni hen jiire ko gandimo guila Abdou Diouf ha yetti ganduɗa hoorema Abdoulaye Wadda. kala golle ko golloto ko yo Sénégal yaaru yeeso yo Fouta yaaru yeeso. Wallahi Seydi Ndiaye. ɗum noon so tawi alhaali makko ari ala sago ganduɗa hoorema naat hen. Seydi Ndiaye mimi weltima no fewi. annene Seydi Ndiaye ka moƴƴo ka bawɗo yidde ko kalme makko an won ko ganduɗa hen. Wallahi an hayan on gandumi ma. ma ɗo hen ganduɗa hoorema ha galle a waɗi toon yontere te ganda mbaɗa andi kalis nawanima toon ko yo Sénégal yaaru yeeso. Wallahi no woodi Seydi Ndiaye. ɗum tagi so tawi ganduɗa hoorema waɗi a mbiyete honorable il faut mi naata. gonga Seydi Ndiaye. mi salmi noon mi juurnoon mi weltono kadi radio Fulɓe. mi beltanimama. mi weltono kadi ganduɗa hoorema alaji ganduɗa hoorema Malal Diallo. mi weltina bandiraɓe julɓe eko gonɗo e dow muɗum ko. est ce que Seydi Ndiaye. ɗum noon Seydi Ndiaye kadi mbiyama mi salminimo joom suudu makko moƴƴo joɗɗo o. wallahi on ko banam debbo. yidde bawɗo nafde o. c'est ma sœur wallahi. bulago gonga. ɗum noon mi weltinima Allah mi weltinima noon fewi. Seydi Ndiaye Seydi Ndiaye mawɗo Moussa Bouka Ndiaye gorko mo ndolmaji funemi walla ndolmaji dembe. est ce que grand Moussa Bouka Ndiaye wallahi meeɗa andude ɗo gandodiri grand yam no fewi kadi nafowo tigui rigui nafowo tigui rigui nokku mumen kañumne battude haqqille e koreji mum. effectivement ñawɗo tampuɗo joom ordonnance joom caɗele fof ko kanko jogui o udiri ko registre toon o wi kala ñawɗo yo ya ƴetta pharmacie yo safro kanko yoɓata. allo assalamu aleykum. allo assalamu aleykum. mbaɗɗon inde yettode? Aboubacry Gaye. Aboubacry Gaye Seydi Gaye. Gaye Wudduru. jarama Seydi Gaye. gonɗo ɗo e Dakar hannde. Seydi Gaye Wudduru. a jarama Seydi Gaye bisimilla Aboubacry. ɗon mo mbaɗi invité de marque hannde dañi invité de marque. wallahi gonga wallahi gonga. gewti neɗɗo mawɗo ko yimɓe mbiyata maayo waɗi ndiyam ko. on maayo waɗi ndiyam on gewti vraiment neɗɗo administratif. wallahi so to monima vraiment ganduɗo laamu. so to monima kadi pawɗe hen no fewi quoi o ɓooyi hen no fewi aussi. wallahi gonga Seydi Gaye. kadi ko dara kadi on ɓooyi kadi darnade kadi diwan o e renndo ngo. o waɗi service ɗo bon gila temps Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wadda ha Macky Sall. donc on kam sa yi sinno hande bonno o ɓooyata hen. donc ko sababude fewde ko tagi o ɓooyi hen. donc minen Wuddurnaɓe mo hamin jettamo no fewi. wallahi hande kala ko ari Wudduru jungo makko nen hen. est ce que gila e couraji hen ha forage ha tali fof ko kanko. te wondude deƴƴere Seydi Gaye wondude deƴƴere. ala ola primi kam ko waji mbiyata maayo so heewi deƴƴat. aɗa mbiyata deeƴo gollo. kam o deeƴo gollo ɗo jeeya. est ce que kadi ko ɓuri welde makko aussi ko neɗɗo baɗɗo humble. laaɓi ɗum mbimami. on neɗɗo mbiɗa tinɗo sukaɓe. par ce que minen hamin gandi minen makko wonde makko ɗo hen. mais ko haaldata amin ko aussi ko ɗum haaldata kadi e mawɓe. laaɓi o wawno wiide bon minen ko komin taajiraɓe makko bon etta komin. mais hande machallah kala komin cohli e makko walla komin pindiɗe haalandemo somin kollirimo omo daro hen. noon fedde Wudduru ɗo wonde Dakar ɗo ko darnama kono dari hen omo dari hen no fewi. gonga o kadi Fouta hande wona Wudduru tan ko diwan o foof. mbeɗa andi wallahi gonga. ko diwan Wudduru. Wudduru kay nder mosno e wondiri ma on 120 kilométre kono mbeɗa andi. wallahi sa ƴeewi laamu Abdoulaye Wadda ko nani kono e diwan Fouta ko haaltako.
halta ko wonno kanko wona politicien jiɗɗo mi yeede wono mi waɗi mi yeedi ala ɗo meeɗi wadde événement o na wori télé pour yo holle meeɗa ka yiyeede ko ɗum seeddemo e waajiɓe heddiɓe laaɓi ceer donc sinno tan ko mi yiɗo feeñde hanno tawɗo ko feeñi hande so wenono o wawan addude caméra ji e film aji tout ça kala ko waɗi filmé nanne e réseaux sociaux walla nanne e holle aduna o wallahi goonga mais kala kanko yiɗa ɗum kala ko waɗi o waɗi ko sababu Allah e ngaɗo mum goonga jarama Gaye donc hande so waɗama invité minen hande ko fierté minen guttunaɓe ko saɗa beltino fierté Sénégal fof kadi ko mo titro diwan o mo titro Fouta omo titro Wuddu est-ce que donc amin ñagono Allah moƴƴere rek amin yalla junnu balɗe amin Gaye ko way darde yo Allah ko yalla junnu balɗe moƴƴere balɗe amin amin wimo ko ɓiyi ko Aboubacry Gaye si salmino no feewi basam a jarama seydi Gaye e jaam salmine Gaye merci beaucoup en tout cas ko werlitade eramu kadi yimɓe waaɓe ni jogade importance e nder leydi potani woppede jooɗo ganduɗa bandiraɓe Sénégal allo assalamu aleykum allo 77 862 06 38 walla Sky Fulɓe TV officiel taw ko caggal leydi 77 862 06 38 Skype Fulɓe TV officiel ɓe mbi wadde ko moƴƴi tan woni ko moƴƴi wiyanoma hol moƴƴo wi ko bandi ko en mbimo noon wadde ko noon tigui bande en foof hande dilli kamɓe fof ɓe kaali diwan ma o foof ɓe kaali tigui rigui te haɗani ɗon tan so yeehi ha Guinée so yeehi ha Pouri allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗon inde yettode mbiyetemi ko Saydou Balde Seydi Balde bisimilla mbaɗɗon jam tan ni Balde ko ɗon noddira walla ko Guinée non noddirami ko Arabie Saoudite ne est ce que a heeɗima yewtere nde eyi mi heeɗima machallah depuis e fuɗɗi kay est ce que holko ɓeydata e oɗo mawɗo mbaɗaɗo invité hannde yewtere wona seeɗa eyyi haal hoto hetto retour o haal directement hoto hetto hen retour o Balde ene wayno retour o allo wi assalamu aleykum noon tigui 77 862 06 38 Skype Fulɓe TV officiel taw ko caggal leydi jaɓɓinɗen joni ko Saydou Balde tawi koto Arabie Saoudite noddata meɗen tigui rigui 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu inde yettode o ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka bisimilla Seydi Ka on calminama on beltanama min calmini min juurima Seydi Ka kadi en calmini mawɗo men jooɗiɗo mamin Alaji Samba Ndiaye hoto jeyɗa min Nabbaji Siwol Nabbaji bisimilla wala aɗa toujours en keewi hawru ɗon ndeysan ne woodi ke wallahi gonga eyyi en calmini mamen o woni Alhaji Samba Ndiaye wallahi gonga ko taani men kadi eɗen gandi kadi ko taaniraɗo e galle ceerno Ndiaye ɓe miskey to Wudduru miskey kadi oɗo min kam wona banque politique o kalanmi ko banque enɗam ɗam gonga fodde no way wonde neɗɗo fof neɗɗo aduna walla andede e nder aduna o walla gollanade leydi Sénégal e golliɗi muɗum eɗen gandi kam ko jokkowo enɗam gonga wallahi nde tawno ko ɓuuri sattude e neɗɗo ko yidde bandum en sa yiiɗi bande a andi ɗum kadi jokkoɗa e muɗum ko ɗum ɓuuri satde yidde bandum woni yidde hoore mum wallahi woni yidde hoore muɗum aɗa andi heewi neɗɗo ɓoorɗo wutte politique gonga tawa bandum en keɓani e mum ko jiɗi kon wallahi gonga kono noon kanko yettere Allah no feewi omo yiɗ bandiko en kadi ko noon o way kadi o yehi yidde wudduronaɓe gonga en calmini musidɗo Kalidou Dia jaltuɗon naane o haali hen ko heewi e banggue politique ko Alaji Samba Ndiaye golli wallahi gonga enen kam en jarani on banggue so Allah ni kono jarten tan ko banggue ganduɗa banggue jiidigal ngal e oɗon banggue ko ganduɗa jokkare en ɗan mum ɗum ɓuuri sadde kanko foof e wonde mawɗo e wondemo neɗɗo jotodiraɗo e yimɓe aduna ɓe eɗen gandi omo jokki e galle ceerno Ndiaye ɓe e groupe te mo ganduɗa tawi kadi ko hello whatsapp
gonga ha saha fof omo ara hen omo haala hen haalaji baɗɗi fayida haala hen ko nafata omo haala hen ko nafata saha fof omo ara kadi omo ɓeydo jokkude yimɓe ɓe ko baɗɗi ko jiiɗi aɗa andi neɗɗo aɗa wawi wonde neɗɗo aduna tawa a andani ko jiɗɗa e bande wallahi gonga kanko noon allah ene wallimo kala andi ko mo jiiɗi omo andi omo wawi asko omo andi ɗiɗon banggueji kadi omo wallita hen sukaɓeɓe ko nande amen mi weltima no feewi noon mbiɗa nodduma ɗo hannde e Pikine e Dakar joɗi ɗo mboɗo ƴeeɓa RTF en calmini noon musidɓe men dendagal musidɓe men wonɓe e RTF wonɓe kadi ha to radio to musidɗo men Ibrahima Keɓe en calminimo no feewi musidɗo men no feewi wallahi e Coumba Sow en hay goto hen en goppani e dendagal hettiyankoɓe e radio télé fulɓe international jarama Seydi Ka jurimama ko musidɗo on Mouhamadoul Mansour Allah jarama Seydi Ka 77 862 06 38 Skype Fulbe TV officiel radio télévision Fulbe international la radio de la solution 77 862 06 38 wala Skype Fulbe TV officiel. Allo, assalamu alaikum. Allo. Oui, allo, assalamu alaikum. Oui, allo, mi salmini on. Mi salminima, inde yettode? Ko min Hamidou Diako de Kawsamba mo siftorinde nde. Hamidou Diako. Hamidou Diako Toppundel. Bismillah Diako, bismillah. Diako eyi ko weltare mawde nimi noddude ɗo. Gonga. Sabu no mbiruɗen ni ko oɗo Kawsamba ko waɗowo. Dariɗo omo jaɓata hollirde no mbiruɗen. Hande noon on gaddimo ha aduna o anda holi kanko. Wallahi gonga. So wonano ni kanko haalata holi. Miɗo andi ko min komi portuɗo ni. Yeey min mboɗo andi mo no feewi sabu ala goɗɗo ɓe jaada en kanko mo andi Kawsamba ko min Hamidou wallahi a haali naane holko naani woy politique mi sikku naani moye politique tan ko kiram ngam yidde ganduɗa hoore ma wallude bandumen yeeso wona Sénégal yaari wallahi gonga no mbiruɗa ni o wona politicien ko technicien woni sahaji aɗa haala ka wawa walla ko waɗi kanko mo wallahi nde ɓe jaadata nde ala fof ganduɗa hoore makko o daraki on saaha courant ene nanni e nder Fouta kono noon mi sikku hande wudduru kullel nabbaji en ene gandi darde makko ko faate courant walla ndiyam e ko jiida e ɗum ɗon e gueɗe goɗɗe taw koko rewɓe liggorto machine aji ƴowkoji gunoji fof o darima kadi ko neɗɗo mo mbiɗo ko tuba wiyata emblo neɗɗo waɗanɗa hoore lesɗikiniɗo a faami kanko fof eko jogui e gandal eko jogui e mbawko kala ko mbawɗa wonde ko mbawi joddade kaalon kala nde coyniɗamo haadema hayde jeera gadoɗa yiide ko ñiiƴiɗe ko jalan voilà kala ko mbawɗa kala ɗo jiiɗa kadi Kawsamba c'est le même Kawsamba c'est le même Kawsamba wallahi wallahi o wawa waylade o kadi kala nde cohluɗa nde mbiruɗa ni gila e capital ɗum sa noddi o yi numéro ɗe tot kaaldon kadi kala haaju kollitɗa mo so tawi omo waawi o darote kadi so darima hen so Allah yeddi hen ko yallata yeey Kawsamba mi salminima o min Hamidou Diako depuis Paris mi pewɗo coordonné ji ma ha ɗiɗi gilnani mboɗo mi winda less ngam heɓtude coordonné ji ma basiramaɓe totte coordonné jam beele mawen jokkude jarama Diako Seydi Diako a jarama ceerno Hamidou a jarama Fouta fof vraiment hande welti wallahi gonga wallahi gonga kala gandunoɗomo kala ganduɗomo hande ene welti jarama Diako noon tigi jarama dende jarama Seydi Diako joni tigui koɓe kaali ko fof ko gonga koko gandumi hen kala mbawɗo haalandema a heɗoto ha gasna a meeɗa heñorade haaju neɗɗo a meeɗa heñorade neɗɗo kadi ganduɗa ma sone haala allo assalamu aleykum aleykum salam us radio seeɗa inde yettode Ibrahima Diallo Seydi Diallo mbaɗɗon jaam tan machallah Seydi Diallo alhamdulillah noddora parcelle oto noddora parcelle eyyi bisimilla heeɗimi yewtorde avec mawɗo Samba Ndiaye eyyi mi heeɗike babiraɗo eyyi vraiment mi weltori yewtere nde no feewi yo Allah weltane eyyi mi weltani yewtere nde no feewi a jarama Diallo
yalla waɗu barke gandal makko amin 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 Allah hokkumo duuɓi ha heewa amin wonani ɗo amin amin oɗo ko gardien wonani hen wallahi gonga enen e leydi aduna o fof mi weltori yewtere nde no feewi wallahi gonga min ñaagoto tan ko waɗi ko fof to woppu hen yo jaggu hen sabna wadde ɗum ɗo fof leydi mum tawa annduɓe ma heewani welani fi gonga min ñaagotomo tan yo waɗu sabi Allah jagga hen ko wonni mum ko jaggana leydi gonga sabno dañi nemaji kewɗi wonde leñol ngol wonde gandal ngal kadi wonde leydi kadi naftora ɓiɓɓe leydi vraiment mi weltori yewtere nde mi wawa sifade fof jarama seydi Diallo min salmine wa radio fof jarama yallah waɗamo jaam ke min salmine babiraɗo vraiment wallahi on heeɗima seydi Diallo ko kalɗo ko dusigam no feewi no feewi jaka omin dañi mbaɓe ni nder Afrique vraiment machallah yallah waɗanmo barke jarama Diallo donimamo no feewi amin yo barke ɗo heeji Allah jonnu balɗe makko amin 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 Diallo 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel taw ko caggal leydi jaɓɓiɗen ɗo hannde ko mawɗo Samba Ndiaye ancien sénateur tawi kadi ko ingénieur allo salamu aleykum allo waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh inde yettode allo allo assalamu aleykum amin keɗima inde yettode hoto her radio ko en direct gonɗa ko min Seydou Balde artiɗo min nodduno on nane Seydou Balde ligne o taƴi bisimilla Seydou Balde bisimilla on calminama on juurama Balde a heeɗima yewtere nde holko gartata hen tigui rigui machallah yewtere nde yodi on mo mbaɗɗa ɗo invité Samba Ndiaye vraiment min hettima yewtere nde na weeli trop minen noon jarna min jarima annene miɗen wiya on continue golle vraiment na waɗi important bete wona seeɗa jarama Seydou Balde eyyi oɗo mawɗo vraiment miɗen mo ñagano yo Allah junno gurdam makko amin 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 Balde Allah hokka mo cellani kadi amin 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 vraiment anne kadi minen ma salmina miɗen heeɗo yewtere ma waktu mo arɗa e émission ji maɗi fof minen heeɗo vraiment na waɗi important bete minen ma salmina minen ma du'ano encore amin amin Seydou Balde nde Allah hokkatama cellal amin Allah waddan en vraiment oɗo mawɗo Samba miɗen wiya tan ko neɗɗo fotaɗo renede par ce que sécurité ji ko jogui e secret ko wona mawni eyyi so o renama wona kanko rena ko leydi rena ko kisal leydi woni ɗon ko citoyen Sénégal rena wona kanko vraiment ko fotaɗo renede par ce que ko neɗɗo mawɗo noon ko fotaɗo renede vraiment min weltima minen waktu mo arɗon e émission ji ɗi fof minen on waɗa suivre min jettima par ce que mbiɗa andi oɗon gone min jettima par ce que min gandi oɗon gone 1h50 minutes nder jamma ɗum kadi ko wonde yidde leñol mum gam wawde joɗade ne heeɗo jarama Balde jarama Seydou Balde on jarama tigui on salminama bete wallahi min weltima bete wona seeɗa jarama Balde 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV koɓe kaali ko gonga ko citoyen sénégalais jiɗɗo kono min mbawi wiide au delà de même ko citoyen de l'Afrique par ce que leyɗele liggodirɗa ko wayno UEMOA walla citoyen du monde walla wonɓe caggal leydi en liggo allo salamu aleykum professeur Ndiaye no mbaɗɗa inde yettode ko Ablaye Abou Sow Seydi Sow professeur mi salminimi juurima mi weltima kadi salminima denda isoma bo ala gartam ala kono o kadi ne waɗi gartama est ce que oɗo mawɗo mo mbaɗɗa évité ari ɗon hannde o ko patrimoine Sénégal wallahi ko gonga oɗo furti Sénégal o koye dañal Sénégal koye dañi ko Sénégal dañi ko heeno jeeya wallahi gonga jogiiɗo ko mbiɗon o jogii ko waawi ko waɗi ko ala hen fof ko waɗiri yo yiye wallahi o waɗiri ko geɗɗiɗi yo o waɗi ko leydi ndi yo nafta leydi makko o nafta diwan makko
sinno ko hono ɓe gonata e leydi leydi yarata caggal wallahi goo wallahi gati ko wiya o waɗi ko yarato e wudduru komi cittugude département Podor ha fay département de Matam ala ɗo hedde département ji Sénégal wallahi o ari ko liggade garɗo liggade hollata hoore mum ala ala kono ma liggey mum hollu yimɓe ɓe honko mbo woni oɗo min wima taw o liggey makko mbo liggey Sénégal hollimbo e Sénégal ha Sénégal andi capacité makko hande de yimɓe fof o kaali ko wonno hande kadi kala garɗo haalata ko ɓuri ko ɓoya haalno min wima Seydi Sow enen mbiya noon sukaɓe arɓe hande ɓe waɗoɓe politique ɓe eyi walla arɓe ligganaade leydi ndi yo ñambe makko wallahi goo yo ƴeewaade ni ñamba ɗumen noon sinno ko gila ta a Senghor ha heɓe Abdou Diouf ha heɓe Abdoulaye Mbacke sinno ko jawɗo o yiirotono tawno hebbini o jooɗi sinno ko jawdi o hoɗata ko almadi kono noon elle min kam mi annda kono est ce que wona rufis o hoɗi taw hoɗaɗo rufis est ce que wona rufis ko hoɗi eyi o rufis ko ummi joni joni de Allah yimo ko yaade jokkoyde enɗam min kam elle mi nanannomo gila ko ɓooyi kono noon eɗen ñaago Allah noon juude mo balɗe amin ya rabbal amin amin sukaaɓe arooɓe e makko ɓeene mbaɗa politique yo gollu ɗumen ko liggoto koni ko kala ko fof woni politique wona ardene yiɗo jawdi jawdi ko tan wallahi sukaaɓe ɓeene yo jangge makko wallahi gon vraiment hannde ko bandi ko en e sehila e makko eɓe ngannda mo tette makko moƴƴere gon e noon ko liggide yimɓe tette makko moƴƴere wallahi e ñaaganomo julde Allah e moƴƴire battane est ce que amin amin ko ñaay gonanta leñol ngol kono annene jarama andu leñol golle yiya nani ƴeewa andi golle ma ɗi fof ɓeɗe ƴeewa ne jiya jarama Seydi Sow rokku cellal e baawal amin Sow ha ɓaama wadde ko ɓuri ɗo jiɗɗa wadde amin Sow Seydi Sow amin ani mbaɗa jallo noon ko waɗi de wallahi wonko waɗi oɗon nganndi de mbaaɗo ni ko ni tan wawno ɓe a noddede radio ha yimɓe nganndi capacité makko wallahi gon ko haali waɗireede fulaago ɗi yo leydi ndi yo fulaago ara haala heen ko woni e leydi hee ko yo Allah juɗɗo bonde ari mbaɗa jam amin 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 o waɗi ko noon ko o waɗi ko yimɓe ɓe nganndu ceerno Souleymane Baal en mbaɗi kono tolninoo ɗo ɗo ngarnoo ɗo kanko no ari o waɗi ɗo tolninoo révolution fof e temps mum révolution fof e temps mum révolution o waɗi te woni révolution o waɗi o ko baɗɗo réussir te ko kalteɗo haannoo fulto gonga jarama Seydi Ndiaye Seydi Sow min calmitima min calmitima jarama no fewi noon tigui Maodo Samba Ndiaye a nani hande ko naati ko foof ko haali e ko natani ko mbeɗa andi sinno wonani ni a haalta mbeɗa andi sinno wonani ni mi jagui hen guila tan heccaki mbiɗa korto pourtant ha ala dernier minute pourtant ya ar e tawno mbeɗa andi an a wona neɗɗo médiaji a wona neɗɗo mbaɗo hunde pour yidde hollirede kala ko mbaɗɗa mbaɗirta ko saabi Allah kono ayni wonno mbaɗirɗa ko saabi Allah hande yimɓe saabi Allah kaldi ɗum saabi Allah e nder radio kadi saabi Allah ɗum kadi Maodo Samba Ndiaye caggal nde kiɗa yimɓe e ɗum ɗo foof holko baynortoɗa saabu émission o gasi e nder 1 minute ko ardi ko fof ceerno Mato mbiɗa yetta alene mbiɗa yettuma kadi au passage mbiɗa salmina Hadja Fatou Anne madame le maire de Demet ma sœur mbiɗa salminamo Kadi Salmane mbiɗa yetta alenela mbiɗa yettamo dartoɗon seeɗa kadi an foof e wadi noon kadi an kadi hokkimo autorisation yo wat politique aɗa woni Matam kanko yo waɗe politique Podor ɗum weeɓani Samba Ndiaye continue a jarama par ce que mi haalama anecdote goto to Bambarankoɓe minen ko ɓen min koddi gawlo goto arino ina ñaago galle o tawi ɗon joom galle o e banum debbo o huccite bandiraɗo debbo o wi ɗum kañum mana ko mbarodi o fe bandiraɗo goto ko on wimi ala min kay hankkadi ala ko mbiyatami heeɗi a wi banam debbo ko mbarodi min mbiɗan jogoɗa wiidemi komi fowru ma komi wandu ma ko ɗum o wi ala yaltin tan o wi eɗe wulade o wi an ka ladde mbarodi ko mawni man ko foof suuri koye ladde ladde reeni mbarodi mbarodi dundu gasi en kewi wiide noon kanko ne Hadja Fatou Anne Allah jarama o jarama c'est une lionne c'est une femme battante wallahi ko debbo dariɗo wallahi gonga mbiɗa salmina kadi bandiraɓe natɓe foof ha tengti Esam Al Hussein Anne gandiraɗo Sidi Anne kadi mbiɗa salmina ɓiɓɓam ɓe Kalidoudi Dia e Aboubacry Gaye to Wuddur e tano Mansour
ka vraiment miɗo welti maɓɓe no fewi ko tanum to banggue asko to banggue leñol kadi ko sukaɓe moƴƴuɓe mbiɗa salmina bandiraɓe natɓe liɓɓe foof mi sa limti tan woda ɓe jogguiɗa mi jaggani inde mabɓe ceerno Sow en ceerno Balde en kam foof mbiɗa salmina mi dar jammaɓe mi weltima no fewi no fewi ceerno Oumar Allah jarama a jarama anne ko mbatta ɗo ko ni tigui leñol yarata yesso par ce que émission ngaji ɗi mbatta ɗi ina tagui hande vraiment moni foof ina jogui courage ara heɗade goɗɗo radio kadi Alaji Ali Malal Diallo vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa kankone oɗo miijum mo darinɗo mo ko Allah jogui jomni yallah yombo mana moƴƴere par ce que leñol ko dani ko ceerno Oumar ko pawtam men tan ko en keɓani temps large ha natane domaine aji ɓurɗi wonde profond ken artoɓe inchallah par ce que to banggue gande men kadi ko fotino ko wayno radio médium ko radio ko oɗo médium radio e télévision yimɓeɓe hande a fuɗɗinoma nadde seeɗa affaire portable uji kono a woɗɗoyani mais won ko woni ko heewi par ce que nder cursus a wi komi commissaire chargé de la protection des données personnelles ɗum ɗon kadi tan ko ɗum tan ko volet mo men mbawa yewtude ɗum ko émission environnement mbatten ɗum par ce que hande réseaux sociaux ɗi ko woni hen ko yoɓe gandu vraiment soɓe ndentaki ina wawi ɓildeɓe par ce que minen en tant que commissaire chargé de la protection des données personnelles kala neɗɗo kono woyto ina waɗa e nder réseaux sociaux so windi min ko minen nawata plainte mum mana tribunal ha jomum mana ñaawe te yimɓe en poti rentade no fewi les réseaux sociaux là e poti rentade no fewi no fewi no fewi gati sa rendaki tan nannuma ka anda ɓiloɗa eyyi ɓiloɗa yimɓe en poti ande ko règlement ɗum jogui pour ndento haalde won gueɗe ma wadde won gueɗe ma ɓamde won photo ji ma won film uji ina nanna e réseaux sociaux eyyi ɗum jewteɗe ne keewi ko poɗɗe yewtude e bandiraɓe nde yewtere natata tigui rigui koye environnement te min garti nder environnement inchallah Allah jarama jarama Seydi Ndiaye mi weltima mi weltanima no fewi no fewi yallah sellinde amin Seydi Ndiaye en tout cas je suis entièrement à votre disposition eɗen jogui bolleji kewɗi télé surveillance en télé détection en inchallah mbeɗa sikki kadi hay président Ali Malal Diallo ne heeɗo meɗen kanko hoorema amo sohluma gam oɗo radio et télévision oɗo par ce que jogui ɗo gollal tigui rigui Maodo Samba Ndiaye noon tigui aadi mbiɗani serade mufirde aadi émission men gottel miijoji gasi ha laaɓi ceer jaɓɓinen ɗo ko Maodo Samba Ndiaye tawi kadi ko ingénieur tawi kadi ko sénateur on nani ko meftuɗen tan seeɗa e gandal makko en mbawano ɓaftude par ce que en ɓaftino fof ganduɗa ma fof ɗiggata haƴƴat ɗum waɗi ƴettina oɗo volet ɗiggu jaɓuɗena ɗigui ñande wonde kadi gadden bandiraɓe sehilaɓe hankkadi kam en goppatamo ha tigui rigui keɓere makko jiɗɗen ko tigui rigui saabu ko ɓamtare leñol ngol ko moƴƴere leñol ngol tigui rigui noon Allah jarama on jarama émission no gostel miijoji inchallah ha dimanche prochain kono noon mi hokka moon ganduɗa hoorema rendez vous talata inchallah 11h ha 13h taw ko émission meɗen cellal Allah jarama on jarama Maodo Samba Ndiaye Allah jarama jarama Seydi Ndiaye merci beaucoup